tawɗa meɗin jaara meɗin jiiɗi tottude konngol ngol ceerno Mouhamadoul Amine Sall o udditana en golle ɗe caggal ɗum kala ko Allah hottiri haade waktu o yonde ndewnen heen haalen Seydou Nour Cheikh Oumar foti ko haalede yimɓe ɓe ngannda hol alaji Seydou Nour Cheikh Oumar golle makko ne majji andede golle makko génération jontuɗo o garɗo o fitiɗo ɓe ngannda golle Seydou Nour Cheikh Oumar e to ɗum koko foti andede koko foti haalede ɗum noon ceerno Mouhamadoul Amine Sall ma min dokkuma konngol ngol uddita golle ɗe mbokk yi ñu ngi jublu ci waxtaan bi nga xam ni moom la ñu jagleel góor gii ñuy màggal bésam tey muy alhaji Seydou Nour Cheikh Oumar le 25 janvier 1980 la gane woon addi la génn àddina 1862 la gane àddina 1980 la génn àddina kon bésam bii tey 25 moom la ñuy màggal la ñu def ci ay kaamil nag ak ay salaatul fatihi lima ughliqa ak ayatal kursi ak haylala ak basmala ay junni lañ ci def incha allah danañu ko lim ñëpp dégg ko te ñëpp ñu connecté fii tey ci résidence alhaji Seydou Nour Cheikh Oumar màggal bésam ba njabootu Cheikh alhaji Omar ñëpp ñu ngi nii toog jëmm ji toog dama bëgg yéen ñëpp ngeen teg ci moom caméra yi mooy Madani Abdoul Aziz Seydou Nour Cheikh Oumar kii la Seydou Nour mooy maamam kan moo ko jur Abdoul Aziz ku ko jur Seydou Nour Cheikh Oumar ku jur yaayam Thierno Mountaga Ahmad muy goggoom Thierno Mountaga Ahmad Mountaga Cheikh Oumar Fouti kon moom moo fi taxaw moo fi toog pour présenter fi maamam ñu ñëpp ñu ànd ñaanal ko yàlla yal na ko yàlla sàmm yal na ko yàlla aar yal na ko yàlla may fan wu gudd wu ànd ak wér lii muy defal maamam le 25 janvier at mu ne macha allah ren mooy 4e édition bi fa tabarakallahu bés bi nii lañ koy defee wàcc ay kaamil bu ñu xewloo tisbaar bu jotee bu imam bi ñëwee Thierno Seydou Mountakha ñu ñaan xat muy ñaan yi bu ko defee ñu yeewee ko amul guddi amul bëccëg la rek kon na ko ñëpp xam fii nag tey ku bëgg ku dëgg ubbi sa nopp nga déglu daa dégg tey kéemtaan alhaji Seydou Nour Cheikh Oumar te moom mii nag Madani lañ ko tuddee baayam Abdoul Aziz bu Cheikh alhaji Abdoul Aziz Sy Dabakh Malick nga xam ne hudaluhu taqwa min al imani qutul qulubi zinatu tijani mashrabul ulumi rawdul jinaani xulquhu qur'ani Dabakh Malick manbaul fununi fii jannatil xuldi bila bohtaani kooku la ñu duppee baayam moom ñu tuddee ko Madani kon li tax mu tuddee kooku Abdoul Aziz mooy Seydou Nour Cheikh Oumar cofeelam ak Seydil Hadji Malick taalibam ak Seydil Hadji Malick gëmam ak Seydil Hadji Malick wóoloom ak Seydil Hadji Malick doyloom ak Seydil Hadji Malick moo tax léppam mu joxoon ko Seydil Hadji Malick wootewul daayira wootewul wazifa wootewul mbooloo lépp lu mu am Tiwaawan la ko yóbbu te billahi alhaji Seydou Nour Cheikh Oumar su woote woon ci réew mi benn sëriñ du woote loolu yàlla defal na ko mais lépp da koo dindi jox ko Seydil Hadji Malick nekk taalibe gis nañu bu jógee woon gàmmu Tiwaawan sax ci lay doog a ñëw ci gàmmu Rawda gi wala mu jaar ci yeneen gàmmu yi ñu bisi fi bu ay nit nekkee fi buñ ñëwee mu ni leen dem leen ci Thierno Mountaga wala dem leen Tiwaawan Thierno Mountaga ari Thierno Nour ari he woɗɓe kamɓe lomtinoɗen eɓe jettima kamɓe ɓuuri andude coktirɗe ɗe ɓuuri wowde coktirɗe ɗe ɓuuri andude holno soktirte hono sokirte ɓuuri tampude he coktowo foof ko coktowo mo wawa sogde ɗum noon coktowo ne moƴƴe mum wawde sogde saabu alfatihi lima ughliqa ɗum ko salatu annabi kanko rasulullahi kanko udditi ko sokino he moƴƴereji gila aduna taga ha yettimbo ha caggal makko kono kanko uddi kadi kala ko fewani o uddi ɗum sa udditi tan a uddi ɗum noon ceerno Madani Abdoul Aziz ene bismoɓe keɓe mawniraɓe keɓe hawiraɓe keɓe seremɓe soɓe gari he nokku o ala ɗo konngol kanko o ala ɗo jonde fof ko kanko yen uddit noon uddit tan ko yewtere ceerno Saïdou Nour Idrissa guil nanno yewtere nde haali tan ko hakkude makko Alhaji Malick galle Alhaji Malick ha ɗo gonɗen ɗo koye ɓurɓe andude
cheikh oumar hena jee kamɓe ɓe jawti andude cheikh oumar goto maɓɓe so fawngi so dañi haaju watta tawassulu e alaji malik watta tawassulu e cheikhu tijani watta e wassulu hay goto watta tawassulu e cheikh oumar ala koye ceerno seydou nouru e mbaɗa tawassul kamɓe fof kala meɗɗe jibinede toon ka tañiraɗo ka ɓi alaji malik a waɗi qasida e ceerno saidou nour radiallahu taala anhu ceerno mouhamadoul mansour cheikhul qawmi akhiru ma jasakumullahu hayran akhiru ma qalahu humamu o wi kanko omo settono ceerno seydou nour no wayi alaji malik o wi wattanne gurdam alaji malik ñande ruttonde e joomum no ceerno seydou nour yettinde o wi ko seydou ari a ari o wi jasakumullahu anna hayran salasan laaɓi tati on wi ceerno saidou nour yalla yoɓe moƴƴere yalla yoɓe moƴƴere laaɓi tati caggal ɗum o haalani ha rutte joomi ko ɗum tan yoni hen maqama ceerno seydou nour ɗo tolni alhaji malik alhaji malik waɗnimo ijaz goto mo ganduɗa o wawaɗa ɗum goɗɗo ijaz o no leldini hay goto meeɗa yiide ijaz ne leldo hono noon holko alhaji malik wi aqamtuka maqami wa anzaltuka manzilati maqamuka indi haruniyatun siddiqiyatun alawiyatun o wi kanko alhaji malik o wi saidou nouru an mak mi jippinimama mak jipporgolam aqamtuka maqami mi darnima darde am mi lomtinima lomtugal itlaq jurani khilafa ɗum daɗi khilafa ɗum hecci khilafa ɗum mawni khilafa aqamtuka maqami mi darnima dargolam ɗum felom fonno darade foof mi darnima ɗon awa feloma ngo awa darude hen yimɓe ɗiɗo neɗɗo goto darda hen o darni hen ceerno saydou nour wa anzaltuka manzilati mi jippinimama jipporgalam neɗɗo so jippinimama ɗo jippotono o wawi jippin ɗon goɗɗo sabu place o ko goto wonata hen o wi no mbaɗa e am noon banggal misal omo rokku misal kanko alhaji malik holko o wi haruna no wanone annabi moussa noon mbaɗa e am no aboubacar siddiq wanone rasulullahi hayri halqillahi noon mbaɗa e am aliyu no waynoni he rasulullahi noon mbaɗa e am ay rasulullahi aliyu no wayno e mum kañum tan wayi noon e mum aboubacar siddiq no wano e makko ni kañum tan waynono e makko kono no haruna no waynono e moussa kañum tan wayno noon sahabaɓe ne keewi kono yimɓe foof ne gandi aboubacar siddiq holto tolni e rasulullahi yimɓe foof ne gandi aliyu ɗo tolni e rasulullahi ɗum waɗa kanko o wi anzaltuka manzilati wa aqamtuka maqami maqamuka indi haruniyatun siddiqiyatun alawiyatun on andi seydou nouru goɗɗo andamo idrissa no haalande nani wi hawni hen jamanu jono hay goto anda ceerno saydou nour aha kanko yiɗiri noon ɗum woni suɓgo makko wasde andede wasa andede nde noon ɗum woni andede o wa fi shiddati l khafai zuhuru cuuɗgol ɓurtugol ɗum adat feññinde neɗɗo o saabu allah ɗo woni ɗo wahir ɗo on tigui o woni baɗin allah ɗo woni ɗo baɗin ɗon tigui o ɓuuri wonde wahir a wiyata ya wahiru ya batinu kono noon batiniyatuhu wahiriyatun zahiriyatuhu subhanahu wa taala batiniyatun kanko ne suuɗatomo nde haɗani mum feeñde suulkar doko taxa feeñ doko tere feeñ jafɗon kam jolfe ɗe woɗɗi yani doko tere feeñ sa ɗetti leydi mbiya aɗa suuɗa ɗum walla ɓuuɓri mbiya aɗa suuɗa ɗum aɗa ubbo ɓuuɓri hatta ɓuuɓri ndi feeñde on woni ceerno saidou nour on jeeyi oɗo ñalawma min gari noon nomin gardanno min gari noon he galle amen kono min gari amin gondeɓe mawɓe amen min ummi Thiès hitande fof amin gara ɗo o bismo min ɗo e inde dental ngal noon eɓe jettuma no fewi saabu ka ceerno ka foof amen kono hatta ñon fof a yaɓat koyɗe ma gara ha toon hay kewuji amen mawlud kay na waɗe ɗo ko kawma en
e tañiraɓe ma mbaɗa ɗum ɗo kono mawlud a arat toon ñalden toon jewtiden toon duwonɗa dental ngal duwonoma ñalda e min ha hiira hattamo arde gay nden moƴƴere eɓe jettuma hen aadi gonnoɗo hakkude ceerno Saydou Nourou he jinnaɓe amen wono min kam komin fuuyɓe min mbiyata ceerno Saydou Nourou mataw ala mo jinggal sona minen anan mo fuuyde ɗon haaɗi minen ko Sall min jettete kanko tan o yette joni noon somin mbi Saydou Nourou kam minen tan nafi ala nafoore makko he amen ene feeñi ha ɓurti kanko woni guese amen woni usine aji amen woni fof amen hatta somin bindi hunde aya walla goɗɗum talkuru min binde less barke ceerno Saydou Nourou radiyallahu taala anu ceerno Amadou Nasirou mi meeɗi fottude Côte d'Ivoire o wi ka baɗam ka miñam ɓe jogui ɗo saggere mbimi saggere nde ko woni o wi min woni oɗo kaari ko mawɗo toon e leydi ndi won duwaw mbi yon waɗa ɗum totti kam rokki kam ala fof ko waɗani jippani kam kono duwaw o ha joni ko yiɗno koye am jaabaka joni holno mbaɗanmi mbimi an ɓi ceerno Mamadou Moussa to daara duwoɗa Allah jaabaki ala mi famani ɗum ɗon haalnam goɗɗum ko wona ɗum o wi ko ɗum woodi joni noon mbeɗe jogui yakar he ma mbimi min kam so tawi ko banggal bindi an ko binta kon wawa ɗum windude mi anda ɗum mbimi ɗo mbeɗe jogui gueɗel gotel de khasiya mo joguimi an ɓi ceerno Mamadou Moussa sa windi aya ha gasni holko uddirta aya o sona salatu annabi e subhana rabbika rabbil izzati mbimi a diwi sa wi salatu annabi a windi ha gayne Allah wal a waddat hen ceerno Saydou Nourou barke ceerno Saydou Nourou mbaɗa subhana rabbika rabbil izzati ma yasifun ƴawa bel ma jaabi walla jaabitaki o waɗi noon tan jaaba o ara e am o wi kam an kay sirru joguiɗa mbima ala sirru an tolnuɗa ɗo ceerno Saydou Nourou minen kadi ɗomin tolni ɗo ceerno Saydou Nourou minen mbimi bindirani mi ɗetta alama ngal tan mi mbaɗa hen barke ceerno Saydou Nourou barke ceerno Saydou Nourou barke ceerno Saydou min mom min looto walla min totta neɗɗo looto noon ɓayri en gaari hen ha ɗo wona haalde hol goɗɗo ceerno Saydou Nourou min mi wawa ɗum saabu haalam he makko rokkani kam mbeɗa jooɗo mbeɗa haala tarikh makko walla mbeɗa haala moƴƴi makko kala moƴƴere ɗo fuɗɗa hen ɗo haaɗi o ɓuuri ɗon Khalifa Babacar Sy o yimi o wi saadun wa nurun ijtama'a fi anin wahidin ma'a wahidin li wahidin faqat jami annasi wonɗo wi faqat jami al afaq omo yima ceerno Saydou Nourou gonɗo jimol keptimi hen wona o wi saadu noon he Nourou so rendi he neɗɗo goto o wi hay goto meeɗa wiyede Saydou Nourou ko adi Saydou Nourou Saydou Nourou tokono makko dow ala ko less tan wona on paami pularo walla on paamani Saydou Nourou ine nde ko wootere koye makko fuɗɗi Cheikh Oumar ne heewi ɓiɓɓe ne heewi taniraɓe Aguibou nan toon goɗɗum nan toon goɗɗum nan toon fillide en innira kono inde makko nde kanko ko inde wootere koye makko fuɗɗi saadu he Nourou so rendi o so rendi he neɗɗo gooto he saaha gooto o wi on fakat daɗi dendagal yimɓe fof daɗi dendagal winere nde fof joni tottaɓe micro o jaafo on kam mi lemsi no feewi wassalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh حق قدره ومقداره العظيم صلاة تعرفنا بها إياه ورضي الله عن القطب المكتوم والبرزخ المختوم والختم المحمدي المعلوم جبل السنة والدين وعلم المتقين المهتدين نادرة الزمان ومصباح الأوان سيدنا ومولانا أبي العباس أحمد التجاني رضي الله عنه وسقانا من فيضه الرباني بأعظم الكؤوس والأواني يا سائلا عن الإمام الأعظم قطب الأنام ذي المقام الأفخم ذاك التجاني الختم والمكتوم وهو الممد الأحمد المعلوم وعن كافة خلفائه في مشارق الأرض ومغاربها وعلى رأسهم مولانا المجاهد الأكبر ووارث سره الأبهر فريد دهره وأوانه لتعدد مواهبه ومشاربه فاتحة أهل اليقين والأذواق وخاتمة المحققين بلا نذاء ولا نفاق سيدنا ومولانا أبو حفص الحاج عمر بن سعيد الفوتي رضي الله عنه وأرضاه عنا به آمين. معاشر السادة السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. caggal yettude Allah e julde annabijo o Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam e ñaagaari welwiyaji Allah e woni e ceerno men Seydi Ahmad Tijani yetto ha Seydi Alhaji Oumar radiyallahu anhu
e dendagal ɓesgu makko te ene arde ɓesgu makko seyduna mawlana alhaji saydou nour tall radiallahu anhu wa ardahu anna bihi amin mo ganduɗa kañum woni joom oɗo ñalawma. En calmini dental ngal kala, en calmini ceerno madani mo ceerno abdoul asis, en pawi e salminago men e junngo makko fewde kaw makko mawni ko ceerno mouhamadou nour e fawde kaw makko mawni ko ceerno men ceerno muntaka mo ceerno amadou. ala eti haalin en calmini dental ngal kala ko alhaali ceerno saïd nour radiallahu taala anhu ko hunde sande nde wonno ceerno saïd nour ko nangue feññangue ne weeɓi andude kono kadi ko maayo ne saɗi andude. khalifa aboubacry lamdahol gonɗo ceerno saïd nour o wimo ra'aynahu bahran zahiran la yaumuhu awaimu yu'yi sahirun wa yazidu. o wi ceerno saïd nour min daarimo min tawi o wona neɗɗo, min tawi ko maayo ngo ganduɗa kadi ko maayo yaajgo wongo ben peƴƴe. maayo ngo ben peƴƴe noon weeɓani taccude ne saɗi ɗum tagi min gandamo. khalifa mansour lamdahol gonɗo kanko on ne wi walaysa lana ɗawqun ala shukri birrihi mukafa'atan wal bahru yu'ya awamuhu. on ne kadi wi ko maayo min mbawa mamtudemo ko maayo. wonande kadi ceerno saïd nour ko maayo yaajgo lummade hen ne saɗi surtout kadi tigui rigui haqiqa tan so tawi ala gandal mum ala tigui rigui a tawaka alhaali muɗum. kono alayti haalil koko mawɓe kaale makko ton kaaleten. ceerno saïd nour koko cheikhani bun mouhamadou toulba winoma ko ceernajo cafata o woni tanum siri mouhamadoul hafiz. on de huccitema ko wimo saidun man ahabbakumu saidu wa man ahbabtumuhu kada saidu fa min nuri saadati fika nurun fo kunta li ajlihi tuɗa saidu. o wi ceerno saïd nour komi anda e ma foof kam mboɗo andi kala jiɗɗomo ko malaɗo kadi kala mo jiɗɗa ko malaɗo, kala mo jiɗɗa ko malaɗo kadi kala jiɗɗomo ko malaɗo. saabu annore malal dennugal e magal ngal ceerno men o haali joni ko ɗum tagui noddireɗa saïd woni malaɗo. ko haali ko wallay ko gonga ala meɗo wiyede saïdou nour so wona e ceerno saïd nour radiallahu anhu. malal e annore rendani so wona e makko ɗum wona hunde hawnide. seydi alhaji oumar ɓesgumba ko fof ko nelaɗo yinniri o suɓiyide inde nde nelaɗo ɓuuri ɓoydude nde woni annora nde o lamda kanko cheikh oumar hol gonɗo nelaɗo allah o wi ko lagad kana la mahluqa nuran musammadan wa ayna alhuda lillahi abdan muhammadan wa ma kana min zi shirki qaddu fahmada ila muntaha al aslayni qaddis muhammada. ɓe mbimo an cheikh oumar nelaɗo holko wonno ko adi windere nde o wi nelaɗo wonno ko annora ko adi windere nde. ay nden annora ndeno inniri ɓiye ko wiye mouhamadou nour on jibini ceerno saïdou nour ɗum addanimi wiyede ceerno saïdou nour. gonga ko saïdou nour ko saïdou ɓi nour kono kadi ko seydou annora ko seydou mo annora kadi ko saïd nour. ko ɗum tagui noon ceerno saïd nour radiallahu anhu wa ardahu annabi amin ndo ari tan o woni annore lerne ceer omo lernana galle cheikh oumar omo lernana dendagal julɓe kala. ɗum tagui mboɗo heewi wiide tubakoɓe soɓe ganduno haqiqa tan arsenal e yimɓe muɗum soɓe ganduno hol goɗɗo ceerno saïd nour e holko jogoyi gollude e galle cheikh oumar e tijjaniyankoɓe julɓe aduna ɓe kala o artira jaame aduna he ɓe ndewata e amadou lamiri julɓe ɓe tampina koye mabɓe ɓe kaɓata e ahmadou mayoyel ɓe garata tan koye makko ɓe jaggamo ɓe mbaɗama koɓe mbaɗata ko. kono haqiqatan ɓe ndewata e ahmadou lamidi julɓe yeehi kono sirru o nan caggal makko woni ceerno saïd nour radiallahu anhu o artiri sirru o gomɗini konngol cheikh oumar ko cheikh oumar wino ana la amutu min mi mayata. yimɓe fof kawa ɓe mbi omo mayata ala saabu allah wi ko kullu nafsin zaiqatul maut. o wi eyyi man taraka warisan la yamutu li annani ida mittu fa mawti la yadurru hadha al jihada bi shay'in li anna li warisan yarisuni. min somi maayi maydam lornata jihadu haydara saabu mboɗo jogui dono kam. romɓe mo ɓe noon ceerno saydou koye ɓuɓɓe mawnude he jeeya saabu kanko rendini ɓesgu cheikh oumar kala caggal cheikh oumar radiallahu anhu. kanko jibini ɓesgu cheikh oumar kala caggal seydi alhaji oumarul fouti radiallahu anhu. fotɓe hen jangguineɗe ɓe o jangguiniɓe, fotɓe hen neheɗe ɓe o nehiɓe, fotɓe hen jiimeɗe ɓe o jiimiɓe, fotɓe hen tarbineɗe ɓe o tarbiniɓe. o yettini galle cheikh oumar caggal saaha cheikh oumar galle cheikh oumar mbeeɗa yettaɗo e aduna o kala. on ceerno saïd nourna radiallahu anhu koko jimo o winoma ko o haɗani tan e galle cheikh oumar sabu ko julɓe fof o jaggi ko ɓesgu cheikh oumar radiallahu anhu. ɗum tagui mouhamadou ali bun fatal yaqoubi ndo wiya sifona amen ceerno saïdou nour o wi on deyni hawni on ko gawsul anami ida sinuna tatabaat wal ma'u danna bihi bugatul juudi wannasu min jaza'in taqulu mulukuhum nafsi kafatni an i'anati moodi hunaka yas'a fi hawaiji gayrihi sa'ya alhajiji ila alhijari suudi. o wi ceerno saïd nour radiallahu taala anhu o woni mo ganduɗa kanko woni faabo windere nde ida sinuna so tawi kirali kokke mbaɗi no hokkere heewiri joni ni kokke kewɗe joni ɗe yimɓe fof ne gandi kokke ɗe so kokke mbaɗi kokke ndewodiri kanko woni tigui rigui paaboroɗo windere nde ɓe mbimo ko ɗon tan haɗo wi ala wal ma'u danna bihi bugatul juudi bewnoɓe e dokkal yahannoɓe ene mbatira kalisaji ha batti ɗawde ndiyam so jamanu tolnima ɗon ndiyam fotani ɗawede
kono bewnoɓe dokkal batti salade rokkude hay ndiyam ɓe mbimo ko ɗon tan haɗa wi ala wannasu min jazain taqulu mulukuhum so yi ha yimɓe lamɓe yimɓe batti wiide nafsi ka fatni an i'anati moodi lamɗo watti wi min hooram yoni kam e wallude moodi o wi ko ñande hen ceerno Saïd Nour hunaka yas'a fi hawaiji gayrihi sa'jal hajiji ilal hijjari suuri ko ñande hen so situation o tolnima ɗo ko ñande hen ceerno Saïd Nour ɓorno faɗo muɗum ene yaaha e haajuji woɗɓe no comme no hajjiyanke yahata ene yiiɗa ɓuccade hajarul aswadi ni ko noon ceerno Saïd Nour yahata e haajuji woɗɓe so wayazillu fi naf'il ibadi mushammiran qasdan li wajhi l maliki l mabudi ko ɗon o ñallata kanko ceerno Saïd Nour e nafde jiyaɓe Allah ɓe omo ñori kanko sidi radiallahu taala anhu o nafa jiyaɓe Allah ɓe so ɓe gaare makko jiyaɓe Allah pecci ko pecci ɗiɗi aroɓe ceerno Saïd Nour woni hen ari ko hisɗitinde lawol tijaniya woni hen ari ko jangguinede woni hen ari ko dartude dépense ɓe mbimo sifu ɗum no wayi o yahussu kullan bima ma yulaimu qadrahu min malin aw ta'limin aw tajdidi ma danna qattu bi jahihi ahadan bal walakin amma naf'an khassa kulla wadudi o ceerno Saïd Nour radiyallahu anhu kala garɗo yahussu kullan ma yulaimu qadrahu kala hen goto ko kanduɗa ko ɗum o rokkat ma min maalin so tawi ko jawdi dok cohluɗa o duwono ma daña jawdi o rokkuma foof so tawi ko faabire jiɗɗa o faaboma aw taalimi aw tajdiri so tawi ko gandal jiɗɗa gandal ceerno Saïd Nour koko daɗi hen cefa to nde lamda hol gonɗo ceerno Saïd Nour te on cefaɗo ko daɗɗo e nder safalɓe o wi komi anda foof de mbaɗani ceerno Saïd Nour man yatlu bil aslayni falyarji lahu yakfi anil isnadi wa tajridi ɓe mbima ko ɗon tan haɗo wi ala wala ijtihadun fil ulumi bi asriha wala ijtihadun fil ulumi bi asriha wi ceerno Saïd Nour radiyallahu taala anhu komi anda foof kam kala cuhluɗo qur'ana e sunna rutto e makko sohlani kadi yeehe defte ɗe yeehe makko tan becce makko qur'ana woni toon ko sunna nelaɗo Allah woni toon ɓe mbi ko ɗon tan haɗo wi ala wala ijtihadun fil ulumi bi asriha dendagal gande ɗe kala ko mujtahid hen ko mujtahid mutlaq e dendagal gande ɗe kala ɗum tago wi kafa anil anami mu'na taqlidi hankkadi ko wiide taqlidi ko sohlani ruttoton e makko kanko ceerno Saïd Nour radiyallahu anhu ɓen noon so ngari yahussu kullan ma yulaimu qadrahu min malin aw ta'limin aw tajdidi kala ko cohluɗa rokkuma so wi gandal cohluɗa rokkuma saabu ko daɗɗo e usulul fiqh te usul ne jeeya e fannuji ɓurɗi sadde omo walli fi hen deftere woni deftere makko bughyatul multamis wo jadwatul muqtabis ko manzuma imriti mo yimti warakat imamil Juwayni ko ɗum o sharhini ɗon kanko ceerno Saïd Nour radiyallahu taala anhu o feññini hen gandal no feewi e deftere he eɗen mbasi yo kala almuɗo yo ƴeew deftere nde o janggane fa lillahi alhamdu ala yati haalin aw tajdidin so tawi ko laawol cohluɗa o rokkuma ceerno haali ɗum nani sidi hayi mali windani ceerno Saïd Nour ijasaji tati o meeɗa windan ɗum hay goto hen goto ko Seydi Mansour windi ɗum omo fida ɗum kanko Seydi Hadji Malick Sy keddiɗo mbi ko Sidi Ahmed keddiɗo ko Seydi Hadji Malick Sy windi ɗum baynahu wa bayna Cheikh Saïd Nour Tall o haali hen o wi emin gardina guiɗo amen emin gardina ɓi amen emin gardina kaza o haali ko heewi wattanoto o haaɓi kanko Seydi Hadji Malick Sy o wi wa aqamnahu maqamana wa anzalnahu manzilatana fala hajara alayhi ma tawaffuru shurut bal maqamuhu manzilatuhu indana haruniyatun siddiqiyatun alawiyatun waɗande kadi fa illa lam ceerno Saïd Nour kala ko ɗaɓɓerno o dañi ko ceerno Ahmad Ibrahima Dal winomo ko anta alladi nilta ma naalu bi ajmaihim wa nilta ma lam yanalu min maqamati سيد النور ملجأنا وملجأ الغل في كل الضرورات بدني مونينا سيد نور الشيخ عمر الفودي سعد السعودي سيد النور ملجأنا وملجأ الكل في كل الضرورات سيد نور ونيا صاحب الوقت مشهودا فضائله قطب الزمان الذي يحوي الكرامات سيد نور تقول أعداء الصاد شرن أحمد إبراهيم داتوي جم سيد نور شيخ عمر تقول أعداءك الحساد إنك في نصر الذي ليس في حق الديانات oɗo Seydou Nourou nden o wirnima tagore nde foof dallu walam yahtadu fi kulli ma zukiru sabila haqqin watawo fi dalalati Seydou Nourou anta alladi nilta ma nalu bi ajmaihim wa nilta ma lam yanalu fi lmaqamati anta alladi nala ما نالوا بأجمعهم ونلت ما لم ينالوا في المقامات
Seydou Nour jeeya koye magama kummali ahlillahi wumtabi adfan walinan wa awnan fil muhimmati tanum ceerno madani Abdoul Aziz woni Seydou Nour Cheikh Oumar ata alladi naala ma naalu bi ajmaihim ونلت ما لم ينالوا في المقامات لو أنهم علموا ما أنت حاملوا ما لا ملائمهم عند الجحالات سعدوا السعود سيد النور ملجأنا وملجأ الكل في كل ضرورات يا صاحب الوقت مسهودا فدائله قطب الزمان الذي يحوي الكرامات jarama ceerno Mamadou Bocar mballen hoɓɓe men ɓe enen almuɓe ɓe tinnoɗe mballen jalten dokken hoɓɓe ɓe gabbeɗen caggal enen almuɓe ɓe ganduɗa ko enen jeeyi hunde nde sen dañi hoɓɓe mballodiren dokken ɓe ɓe jooɗo mbaɗenen ɓe siège uji ɓe jooɗo tinnoɗen mballodiren enen kam en ngala caɗele ɗo gonɗen fof ene moƴƴi eyyi ceerno Abdoulaye Niang e ceerno Nasiru kamɓe jotti joni ɗum noon mballeɓe dokkon ɓe place addamma ɗon ƴeewen mballemo o jooɗo ceerno Abdoulaye Niang bisimilla ya alhamdulillah wadde paamen ceerno Saydou Nour kala ko sarino e ɓesgu Cheikh Oumarul Fouti radiallahu anhu e martabaji kala ko sarino e waliyeɓe jamanu makko e martabaji fo Allah rokkimo ɗum Allah rokkiɓe koɓe dañño ko kala Allah rokkimo rendinde martabaji ɗi kala ko ɗum tagui noon tigui rigui o hattani mission kala ko Seydi Hadji Malick Sy fawno e dow dande makko kala ko Seydi Alhaji Oumarul Fouti fawno e dow dande makko o tigui rigui o timmini mission o tigui rigui gueɗe ɗe fof ndende mabɓe ko ɗum tan jiɗɗen wiide wadde ceerno Saydou Nour ko malal ɓesgu Cheikh Oumar ko malal julɓe en kaalino woniri malal ɓesgu Cheikh Oumar saabu kanko rendiniɓe o hokkiɓe kuccam gotam caggal Seydi Alhaji Oumar o nehiɓe kamɓe kala poɗɗo neheɗo nehi ɗum poɗɗo jangguineɗo jangguini ɗum poɗɗo tigui rigui wallede o walli ɗum kadi o rutti o woni malal julɓe kala en kaali ɗum nane kono o woni malal kala neɗɗo kala aade touba goto haali wimo inna Seydi Alhaji Saydou Nour Tall yatabiru nafsahu kannatiqi rasmi ala alsinati suudi jamiihim wi ceerno Saydou Nour sene haala e mabɓe kamɓe tubakoɓe ɓe o haalata koye ɗemgal ɓaleɓe kala o waƴaka o ko julɗo walla o ko keefeero nde wonno tigui rigui omo andi alhalqu iyalullahi ahsanuhum anfa'uhum li iyalihi tagore nde kala ko ɓesgu Allah ko tagore Allah ɓuuri hen moƴƴude tagore nde noon ko tigui rigui ko ɓurɗo moƴƴude tagore Allah nde tagore foof o dardata ɗum tigui rigui ko konngol Allah mbiɗo teddini bani adama o wonde nde kene ceerno Saydou Nour anduɓe ɓurɓe hawnade jamanu kawama gandal makko ɓurɓe hawnade e wilaya ha goto oni wiya inni ra'aytu zawil makarimi fil wara ma in ra'ati ayni ka misli saidi cheikhun iza zukira alkiramu zawi nada iza zukira alkiramu zawu nada fil izzi minhum kana bayta qasidi ceerno Hamidou An Tillere ko sha'ir kawniɗo tinɗo hoore muɗum e wawde yimde e wawde gandal ha omo wiyanno tigui rigui ya gadiyan tarkabul ahwala wal khatara wa tadkhulul bida kayma tudrikul watara فبلغا كل قح من بني زمني أني توجهت أني أشعر الشعراء وي ما جهو ريه ليدل سفال بباليبه أندو كلا جيمو باود دمغال عرب كو من ددي kono ala mo hawa sona ceerno Saydou Nour ha o wi ma in ra'at ayni ka misli saidi wadde ne kene ceerno Saydou Nour ko malal aduna ko malal lakara ko malal omo wuuri ko malal tigri omo wirni kadi o wirrata ko ila an yarisa Allahu al-arda wa man aliha sabu omo oppi ɓesgu makko caggal meɗen eɗen ñaago Allah yo Allah junnu balɗe ɓesgu makko ceerno Madiane ceerno Abdoul Aziz e dendagal talɓe kala ko ɓesgu Seydi Alhaji Saydou Nour radiyallahu taala anhu e julɓe kala eɗen ñaago Allah yo Allah junnu balɗe ɗe Allah moƴƴina battane ɗe Allah rokka men rewde pele koyɗe mabɓe gam barke annabi sallllahu alayhi wa sallam hada wa ma kana min khayrin wa sawabin fa min Allah wa ma bana min khata'in wa tirabin fa minni wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh sise gata ɗum Nour Cheikh Oumar laabi ɗiɗi ɗum ɗo nene ɓe piilima ɗum noon tabarakalla ɗum de khabar jarama Seydi Ly ko almudul hayre hay goto itta hen hunde ɗum noon on so woni e nder rendo ina woni suko yo yimɓeɓe mballumo tongtamo duwonomo dokkamo fodde e nder galle Cheikh Oumarul Foutiyou tawa ko hen o jeeyata alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyil fatihi lima ughliq wal khatimi lima sabaq muhammadin rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam bandiraɓe julɓe
bandiraɓe julɓe caggal nde jettuɗen allah julɗen e nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam en calmini bandiraɓe ɓe fof en juurima ɗumen eɗen jafno noon mawniraɗo o ceerno nour cheikh oumar moutaka taha ko mawni amen e bangiji ɗi fof so yamirano en yen kalna en kalata ceerno Mountakha nee na ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci sang bi sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na kàddu gii may jël maa ngi ko jël ci ndugal sunu mag ceerno Nourou Cheikh Oumar Mountakha Taha président rendu Cheikh Al Hadj Oumar Fouti bu dul woon moom li mu joxe ndigal pour ñu wax ñun amuñu fi benn kàddu kanko tan goto so ari o yini sembol hunde nde nee na moom ceerno Nourou kot bu teewoon ci bërëb bi doy na sëmbal bis bi bamma ko wonno gardien galle o nee na papaam Cheikh Oumar Mountakha Taha moo doon gardien kër Alhaji Seydou Cheikh Oumar bi o ɓoori jibinede nde nee na njureel bi mbubb njureel bi mu juri ci bu mu bokk ak Cheikh Alhaji Oumar mu simmi mbubb o wonti gardien galle mu nekkaat gardien kër Alhaji Seydou Cheikh Oumar ha allah waɗi kanko oɗo ceerno nour o daña hen ba yàlla dogal ceerno Nour bu Cheikh Oumar Mountakha Taha mu gañe ci àddina ceerno seydou nour cheikh oumar innirimo bammum ceerno Seydou Nour Cheikh Oumar tuddee ko bappam Nour mi nga xam ne moo meññi Alhaji Seydou Nour ɗum tan ina yona fof nee na loolu rek doy na lu ne ceerno seydou nour cheikh oumar noon ceerno Seydou Nour Cheikh Oumar nag ko haala e makko ene heewi lu mu wax ci moom bari na lool kono no wiyani hewɓe gandamo waaye li ñu wax ñu bare xamuñu kan mooy Alhaji Seydou Nour Cheikh Oumar kono noon ko kanko suɓino ɗum ceerno Seydou Nour Cheikh Oumar nag loolu moo doon tànnee xam o yiɗ so yiɗi alhaji malik dafa bëgg Cheikh Seydi El Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu komo ƴetti gueɗe makko fof ba mu jël ay mbiram lépp o tottiti ɗum mu seydi jëbbal ko Cheikh Seydi El Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu ijasa battaniji mo winnani ceerno seydou nour nee na ijaaza bi nga xam ne Cheikh El Hadji Malick bindal na ko Alhaji Seydou Nour seydou nour nde jiima ijasa he Cheikh Alhaji Seydou Nour taala rahmatullahi alayhi ba mu tiimee ci ijaaza bi allah ijasa o e yodde mais ngir ijaaz bi nu mu rafetee ak nu mu taaroo o wimo mawɗo mu ni ko Maodo alhaji malik so wi ceerno tan ko ceerno seydou Alhaji Seydi El Hadji Malick ci dundam ak jamono bu nee ceerno rek Seydou Nour lay wax ceerno seydou nour so wi mawɗo tan ko alhaji ceerno Seydou Nour Cheikh Oumar moom it bu waxee ci kàddoom Maodo rek Seydi El Hadji Malick kanko lay wax innir alhaji malik mawɗo malik moom Seydou Nour Cheikh Oumar moo duppee Seydi El Hadji Malick Maodo Malick o wimo mawɗo mu ni ko Maodo ɗum ɗo ɓurti mais lii ëpp na ci man de ɗum ɗo ɓurti lii ëpp na ci man de o ijasa fakiti mais ijaaza bi ëpp na o wimo ceerno mu ni ko ceerno sa ari boo ñëwee aɗa ɗomni yaa ngi mar aɗa tampi yaa ngi sonn a tawi neɗɗo ene jogii loonde ɓuumde xam ñëw nga fekk am ku yor ndaa bu set tottima pot laaɗɗo mu ya jox yar la pot bu set wecc na nga tànk ci ndaa li nga naan sa yari ha a gayni boo tànkee ba pa naan ba pare holko mbiyatama lan nga koy wax ceerno seydou yimbiyama o jarama nga ni ceerno Seydou Nour ni ko da nga koy wax jërëjëf min kala ko dañi ko cheikh oumar waɗi mu ni man lépp lu ma am Cheikh Oumar moo ma ko defal ko potlode oɗon gartirmi e mais pot loo ne dama delloo màtt ca daala rek kono mi kay ala ko mbaɗan waaye man amul lenn lu ma la defal ceerno seydou nour cheikh ceerno Seydou Nour Cheikh Oumar fof ñëpp ene gandi xam nañ ni hakkunde makko digganteem e gorko biyetenoɗo góor gu ñuy wax léopold sédar sen le président Léopold Sédar Senghor te ɓe jiidani diine te bokkuñu diine moom chrétien la Seydou Nour jullit la te seydou nour yiino ɗo julɓe te Seydou Nour ba mu koy fal di nga def lu mu doon gisoon na fi ay jullit yiino ɗo ni tijani yeggo ku gisoon na fi sax ay tijaniya yiino ɗo ni ɓe wiyata kañumen kamɓe ɓe wiyoɓe kamɓe neɗɗi ceerno bu gisoon na fii ñoo xam ne dañuy wax ni sax ñoom ak Alhaji Seydou Nour ñoo bokk sëriñ ɗum ɗon so firtaka loolu bu ñu ko fecciwul
ma heewɓe ñu ɗum bare faama danañu ñàkk ràññee ak xam ne lu tax Seydou Nour Cheikh Oumar defoon loolu geɗe waliyaaɓe noon nee na ba affaire waliyu nag faamata ko ne kenn du ko xam hay an mbiyowo aɗa faami o yow mii wax danga koy xam sax seeɗa tan paamata heen nee na tuuti rek nga ciy xam kono ko heddii ko waaye li ci gën a bari wonaa kamɓe du ñoom de e Allah ci yàlla ak yàlla ala ganndoo amul kenn ku ko xam sababu mum nee na sabab bi sababu mum nee na sabab lu tax alhaji Seydou Nourou def loolu ci président Léopold Sédar o suɓi saidun o suɓi e Léopold Sédar Senghor mu tànn Léopold Sédar Senghor bato gooto nee na benn bateau ummotono France da doon jóge France waktude hajju yoni waxtu bu aj jotee bato o ko bato mande ha joni a militaire ama armée France bateau bi armée France la mande ha joni on bato nawanno Afrique de l'Ouest fof nee na bateau boobu moo doon yóbbu Afrique de l'Ouest ɗo e Dakar ɓe jonta fii ci Dakar lañ doddu bato o watti ɓirtude bateau bi di xat ha yimɓe ɓe mbatti o natti wawde hejjude ba nit ñi mënatuñu xat ci bateau bi ceerno Saydou Nour Ceerno Seydou Nourou yeɓɓi koyngal mu mum dëgg tànkam ha to Lamine Gueye ba mu dem ci Lamine Gueye haalani Lamine mu Gueye wax Lamine Gueye wi bato goto o mu de ni benn bateau bi de natti hejjude xaj attanatul nit ñi Afrique yaade Makka Afrique dem Makka aɗon gandi ko Lamine Gueye jaabimo xam ngeen li ko Lamine Gueye tontu yo Allah yurmo yaafoɓe kamɓe ɗi yàlla na leen yàlla yërëm di jéggal leen kono taarih ko taarih tan nee na taarix la rek taarih ko taarih tan taarix la rek Lamine Gueye jaabimo Lamine Gueye li mu ko tontu ceerno Ceerno haɗata ko place ceerno day yem place su sëriñ ɗum ɗo wona haala ma lii du sa wax o wimo a jarama Ceerno Seydou ni ko jërëjëf fawani hen konngol tegu ci benn paat yalti mu génn dem yetti bateau mu jël bateau yeehi France mu dem France nde o yetti Paris ba mu yegg see Paris Léopold Léopold ina jangguina toon mu ngi jàngale foofu waɗi armée gayni def na armée jeexal ina na jangguina toon muy jàngale foofu nani dëgg na grand marabout grand marabout ari ñëw na wona juulɗo moom du jullit kono grand marabout ji nen so wiyama ko joni grand marabout ji keewi grand marabout kay léegi la bare so wiyama grand marabout mo grand marabout rek ci jamono jooju Seydou Nour Cheikh Alhaji Seydou Nour Cheikh Oumar aywa aywa o ari juurade mo mu ñëw ziyaara Alhaji Seydou Nour moom Léopold Sédar Senghor o wi grand sérigne ko adduma ɗo mu ni ko grand sëriñ lu la indi fii ceerno Seydou haalnimo Ceerno Seydou wax ko li ko indi joni noon léegi nag ko ministre défense o ministre défense bi ko on cohlumi kooku laa soxla Léopold wi Léopold Sédar Senghor ni ko mbeɗa janggina ɓiyi ko maa ngi jàngal doomam ma waɗ feere mi yiyamo danaa fexe ba gis ko o yeehi o yii mu ministre def défense o mu gis ministre défense bi o haalani ɗum mu wax ko grand sérigne ari grand marabout la oyof ñëw na grand marabout ala grand marabout oyof ñëw na o wi jammande o ari mu ni ministre bi mu ni kan la o ñëw wi konko an boom o sohli mu ni yow sax la soxla sabu mande o wi ko min o sohli ndax mu ni ko man la soxla on ala audience kooku amul audience garde kikiɗe kon la ànd ak moom ngeen ñëw o arde mu o arde Seydou Nour Cheikh Seydou Nour ak Léopold Sédar Senghor Seydou Nour haalnimo Seydou Nour wax ko ko wadde Lamine li Gueye mu jëflante ak Lamine e Gueye ko sohli ko ak li mu soxla o wimo mu ni ko gueɗel gotel tuba ko o wimo benn kàddu la ko tubaab bi wax aɗa wawi wadde garanti deuxiéme bateau o mun nga garanti deuxième bateau bi o wi mbeɗa wawi Seydou Nour ni ko mën naa ko kono garanti sa welama jaada e bateau o mu ne bu la neexee nga ànd ak bateau bi ko ɗon o waɗa foofu la ñu defa mande no ɗum wiyete ko gardiɗo présidence o no wiyete commissaire de la présidence Seydou Nour woni ɗum ɗo iɗi wonde ɗum ɗo Seydou Nour moo jëkk nekk commissaire président commissaire pèlerinage à la Mecque nden o noma ɗum o won Afrique yëpp moom la boobu lañ ko nomee ministre bi dafa ni ko ndax mën nga garanti bateau bi Seydou Nour mu ni mën naa ko garanti foofu la ñu def décret nommé Seydou Nour président pèlerinage à la Mecque ci Afrique de l'Ouest yëpp Seydou ak ci Nour biir France Seydou Nour colonie France ci colonie France moom la lépp réew bu fale ni France colonisé woon Seydou Nour moo doon président pèlerin Seydou Nour welti e Léopold Seydou Nour kontaan ci Léopold Sédar Senghor o wi Léopold mu ni Léopold aɗa hoot Afrique yow ñu kaay ñibbi Afrique aɗa hoot Sénégal mu ni Senghor kaay ñibbi Afrique Sénégal Senghor wimo Senghor nii ko Ndilane maayi Ndilane deena Diomaye maayi Diomaye deena
jogoy maayi jogoy deena ne o woni yummakko e kooku mooy yaayam ak papam ɗo mbiɗa wuuri ɗo mu ne fii maa ngi dund fii ɗo mbiɗa wuuri ɗo fii maa ngi dund fii mbiɗa feewi ɗo maa ngi baax le fii debbo tuba ko jogimi soxna bu tubaab laa yor accu tan mi jooɗo ɗo bàyyil ma toog ci réew mi o wi ar rutto mu Seydou Nour ni ko dellul mi wona yummami wona mu bamma nekk sa papa nekk sa yaay ko jobdi woni ɗon nee na fay moo fa ne o wawa yobde bo aljanna munu ko fay àjjana tawde o wona julɗo ndax du jullit o wawade wadde feere hawo naata aljanna munul def pexe ba mu dugg kono àjjana Seydou Nourou Cheikh Oumar kon Seydou Nour Cheikh Oumar kala meɗɗo waɗanɗemo moƴƴere képp ku ko mos a defal o lu baax yoɓete moƴƴere nde ha jeeya dalay fay yiw bi ba mu mot ɗum woni o arti ɗo moo tax mu indiwaat Senghor ci réew mi nde o arti bu mu Senghor ñëwee ci réew mi Alaji Man Moussa Alaji Mamadou Moussa e ceerno Amadou Oumar Hoore Cheikh ñëw Amadou Oumar Hoore ñëw ɓe gaare ceerno ñu Seydou ñëw Nourou ci ɗo Alhaji Seydou Nour ɗo ci kër gii ɓe mbimo ñu ni ko seerenɓe Sénégal fop Serigne Sénégal yëpp jinganta ko Lamine Gueye ñoom ñëpp Lamine Gueye la ñuy jàppale ala o noon ala o amul kii kamɓe fof ɗum ñoom ñëpp Lamine Gueye la ñu àndal an woni ceerno te amen yow yaay sunu sëriñ min jiiɗa bëgguñu mande ha joni e liɓe ɗen nga am échec yow Seydou Nour Cheikh Oumar min jiiɗa poole ɗen bëgguñu kenn gañinu o wi inchallah mu ni inchallah on pooɗataki du kenn du leen gañe o itti adat goto mu jël benn adadu e ismu latif ismu latif o tottiɓe mu jox leen woto goto moon wirdu ha timma de bu kenn bi sikkar ba mu motde pecce ɗum e hakkude xaaj leen ko yéen ñaar ngeen séddoo ko goto fof yo wat kenn ku ne na ci def hayso Sénégal naɓe gotanani Senghor même bu Sénégalais yi wotalul Senghor ma jinneji ɗi jinne yi kebbin dañu katte ɗe ñëw wotal Senghor ni woni sababu lii mooy sabab gandon ko sababu nga noon sabab la nag julɗo jullit haɗi a julɓe dañde gueɗal mumen tere ay jullit am seen cër o yeehi keefeero wondemo ɗum yéefeer bu gëmul yàlla dimbale o yoɓi keefeero mu fay aduna ko ci yéefeer bi addina mooy jox ko réew o tottimo leydi ndi mu jox ko réew laa bi gandirongo ni ngeen laaɓi xamee lii mooy diggante Alaaji Seydou Nour ak président Léopold Sédar kala mbaɗan ɗo moƴƴere képp ku la defal mbaax na jaɓa ɗum nga moƴƴere mën ko fay baax ɗum woni haala loolu mooy wax ji ɗum noon ceerno Seydou Nour kon nag Alhaaji Seydou Nour a haala seeɗa da ngay wax tuuti rek goɗɗo ara haala keneen ñëw wax lu bari ko ganduɗa hen ko loo ci xam rek an fof e famɗude gandal ak loo néew xam-xam aɗa wawi jogade ñalawma mën o nga door bis bi tawa gaynaki fekk jeexuloo ko noon Deede Nour Nour Cheikh Oumar Mountaga Daha calminima min nuyu juurima nañ la ziyaara nañ la e banggueji ɗiɗi foof ci ñaari cër yëpp banggue Cheikh Oumar Fouti ba kër wàllu sa bàyyi Cheikh Oumar Mountaga Daha banggue ceerno Amadou Oumar Hoore ban sa kër wàllu Thierno Ahmed Oumar Makam Hoore ñi fof ko an ardi amen hen lépp nag yaa ñu ci jiitu min noon man nag e ceerno Madani Thierno Madani Abdoul Aziz Seydou Nour Cheikh Oumar ceerno Madani noon Thierno Madani nag ñagoto Allah yo Allah nañu ñaan yàlla na ko yàlla sàmm aar enen ñun ndemin gardi ha Thiès ba ñu ñëwee ba Thiès ceerno Bachir Thierno Bachirou ina ari jaɓɓade ceerno Chérif mu ngi ñëw gàttanu Thierno Chérif ɗon ɗo gaar foofu ci gaar nde garmi ba ma ñëwee o de ko Madani Abdoulaye ñii nanu kii de Madani la si Alaaji Seydou Nour la o wi tokoro baba mu ni tokor pap an wonde Madani Abdoulaye yow yaa ànd ak Madani Abdoul Aziz a lumtima Fouta a lumtima taraɓe Cheikh wuutuma njabootu Cheikh Alhaji Oumar yi o ko tanimo waɗani en ko mais kii maamam Alaaji Seydou Nour lu ñu defal en mbawama yoɓ mënuñu ko fay ci àddina ɗum ɓooyi loolu yàgg na oɗo ceerno Madani Thierno Madani Abdoul Aziz Seydou Nour yo Allah juutno yal na yàlla guddal fanam alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin te juutat noon te inchallah day gudd ay duɗal nee na taal sa yiiɗi foftude boo buggee noppalu ɓeydi hen bu ci yàlla taalee taal bi da ngay ñëw indi sa matta nga sànni ci daña wuudi nga am ndam kono weele waaye neex e mettede naqari Allah jaɓi yàlla nangu la Inchallah. inchallah Barke taani. barke maamam Allah yàlla dana guddal fan yafinima ceerno nee na maa ngi jéggalu Thierno Nourou ala ɗo konngol aw ma fi kàddu fotani ko haala waruma fi wax dara bandiraɓe fuutankoɓe mbokk Fuuti yëpp bandiraɓe malina dana laa mali oɗon jarlo ngeen jéggal ñu oɗon jaafo ngeen baal ñu allahumma salli ala sayyidina ala muhammad sallallahu Cheikh Oumar Fouti awrasta min ba'dikum nur al-huda karaman ma zala yasri bi dhahrin min zurriyati هم البدور التي تهدي الأنام هدى هم البهور التي تطمو بخيرات هم النجوم التي من يمن دالعها أبدا لنا سعد في كشف المنيات عنوان سعد السعود
سعيد النور ملجأنا وملجأ الكل في كل الضرورات سيد النور الشيخ عمر ولي يا صاحب الوقت مشهودا فضائله قطب الزمان الذي يحوي الكرامات سيد النور الشيخ عمر ولي يا صاحب الوقت مشهودا فضائله قطب الزمان الذي يحوي الكرامات إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا صدق الله العظيم. imam jami ombo cheikh alhaji omar ɗo e dakar mo ganduɗa ɗo jooɗiɗo ko bam makko ceerno muntaka ahmad ko yamirore makko tottimo ɗum o dari hen darde yonde darde moƴƴude darde fewde o wonde mawni ko khadimul hadratil umariya ceerno mouhamadoul bachir ceerno madani muntaka ahmad e mawni ko ceerno makki muntaka ahmad e miñiraɓe mabɓe eɗen ñaganomo yo Allah junnanmo jonde nde tawɗa hunde nde ina yaara caggal nde waɗa kamilaji ɗi duuji ɗi tonga nanɗo ma waɗe présenté ɓe puɗɗinoma yewtere nde fadano ko ha ngara duye te ko an kadi duwoto khatmuji alqur'ana ɗi a tawi ɗo noon ɓesgu cheikh alhaji omarul fouti fof a tawi ɗo ɓesgu cheikh oumar muntaga ɗaha a tawi ɗo abdoullahi lamin nouru a tawi ɗo ɓesgu yiɓɓe almuɓɓe ɓe ganduɗa mam maɓɓe walla bam maɓɓe walla taniɓe ne jiɗno walla no gonduno alay seyd nour cheikh oumar ɗum addiɓe ɗo ñalawma oɗo noon mawninteɗo mi haalino e annoncé ko yamirore nde ko kamɓe cekki yamirore nde amirul muminina ceerno mouhamadoul bachir muntaka taha cheikh alhaji omar ceerno sharif mo ceerno ahmad oumar hoore ñiiwa ceerno mahamadoul madani khadimul hadarati ceerno seydou nourou kaw makko imam jamia mo dakar gila hikko woni 4e édition ko golle ɗe ina mbaɗe alhamdoulillahi ko kanko ardi golle ɗe kanko duwoto golle ɗe kanko haalata so ɗum ɓenni mino wiyedemi yo wood ko kalmi e gurdam alhaji saidou nour meɗe famɗani ɗum mo qarana tan sinni wo sinno saabu ƴewde duuɓi gonɗi hakkude ɓe makko ɗi so wiyama yomi haale makko illa ko nanmi mi wawata haalde so wona ko nanmi gone ko nande celluɗe ngati ɓammi koye hunuko mo ganduɗa mbeɗe hooli ɗum aduna o fof no hooli ɗum salasa nuqa in toɓɓe tati jimmi haalde e ala seyd nour mino mo jiyoton ɗo mbiyetemi no idrissa wi ni mouhamadou nasir wiyetetemi ko ba jinnaɗam wiyete ko ceerno mamadou umu to deeji ɗon nden toɓɓere gadottomi ko hunde nde mi andano so wonade allah addi kam ɗo rawane gandumi jaka jinnaɗam o jotodiri alhaji seydou nour gadimi nande ɗum koye hunuko ceerno basiru muntaka seyhuba ɗahamo sarhuma o gadimi nande hunuko mum wonde jinnaɗam jotodirino e alhaji seydou ñooro caggal mum taani ko o madane abdal asis bo saydou nour onne kadi refte haala he min noon mi meeɗa nande ɗum a bada miɗa wonno jinnaɗam nde mayata meɗa yara duuɓi 14 mi naarani mawniraɓam ɓene kaala jinnaɗam o jotodiri e alhaji saydou nour haɓe kaali ɗum kotuɓi rawane lamdimi ɓe mbi aha hay porte ɗew joguinoɗe ko alhaji saydou nour hokkimo ɗum ko rawane nanmi ɗum de lamditimi ɗo jaami ñooro lamditimi ɓe mbi kam noon ɓe mbi de jinnaɗam o ari ñooro mango alhaji saydou nour ɗon
yimɓe ɓe no mbayi heewde ni o falti ko yimɓe ɗiɗo jinnaɗam wone heen o noddiɓe o naatde maɓɓe ko dogi hakkude maɓɓe ko Allah anndi miɗen anndi heen ɗum ɗon kam wonde miɗen nganndi jinnaɗo o kam min hooram ɓuri famɗude e sukaaɓam e sukaaɓe makko o nelata kam ko yomi addoye porte makko somi addi porte ɗo wiya kam Nasir hannde de porte ɗe ne ɓolɗi somi gele wonde so neli kam mi addoyi porte ɗe mi tawa ene keewi o meeɗa ɗanno o meeɗa ɗanno ngandumi noon jaka ko wiya o jotodiri Alhaji Seydou Nourou ko ene selli toɓɓere ɗimmere ko ceernam Ceerno Oumar Guiƴilon Naarude ñande Alhaji Seydou Nourou hawre lajal kaay meɗen juuli ene Alhaji Seydou Nourou hawre lajal meɗen kaay meɗen juuli salli fana meɗen jalti jamaka gawlo gooto ene wiye Haruna Lam kaay o jeeya o wuurani joni o wi ceerno a nani ko waɗi ko o wi wallahi mi nani kawrugol Alhaji Seydou Nourou e lajal wallahi mi nani ceerno Oumar heɓɓiti wi ɗon e ɗon o wi a ngandumi de gurdam ɗam nafi mayde nde ɓurata nafde gurdam ɗam nafi mayde nde ɓurata nafde ɗum ko hunnuko ceerno Oumar Guiƴilon nanmi naate nofuram ɗum laabi taɗo mo rafta hen gurdam ɗam nafi mayde nde ɓurata nafde ete sahih hay goto wawa wiide on kaali ɗo gurdam Alhaji Seydou Nourou e ɓe o jotodirno minen kam min kawri e caggal maygol ngol min gandi ko ceerno Oumar Guiƴilon haali ko ene selli gurdam ɗam nafi mayde nde ɓurata nafde kat ɗum ɗo fof joni ko caggal makko ko watte rawde ko caggal makko ko watte nokkuji goɗɗe fof ko caggal makko e gandi jaga konngol ngol selli gurdam ɗam nafi mayde nde ɓurata nafde toɓɓere tataɓere kala ko kewɗa duuɓi kala ko juutɗa balɗe so tawi Alhaji Saydou Nourou haalama a yeehi batu goɗɗo walla a yeehi leydi gondi ma nan e Alhaji Seydou Nourou ka meeɗa nande ɗeɗo toɓɓere woni toɓɓere tataɓere kala ko kewɗa duuɓi kala ko kewɗa nanɗe kala ko kewɗa gandal ma are nokku nana ɗon ko golleji Alhaji Seydou Nourou ka meeɗa nan ko kewɗa duuɓi fof ɗum kadi Allah waɗanimo ɗum noon ko karamaji il awliya karamatun la tunkaru thumma du'a'u naf'uhu mu'assiru wawa yeddede karamaji waliyaɓe yeddata ɗum so wala jogorɗo halkade walla kalkiɗo ne gasi so ɗum ɓenni oɗo Alhaji Abdoulaye Ñango mbiɗon yo haalen hayso konngol ɗiɗi kanko Allah hokkimo yidde Alhaji Seydou Nourou e gurdam makko e gurdam mum ɓe jotodiri kadi e gurdam mum Allah hokkimo ɗum min noon lam arahu fi ayati ɗat kono noon sa yi jiiɗoma yiimo sa yi ko iwe makko a yiimo sa yi jiiɗomo a yiimo sa yi ko iwe makko a yiimo iwi bonade ɓiyi ko hay tani ko a yiimo hay jaati mo jiiɗa e fof a yiimo Alhaji Abdoulaye oɗo alhamdoulillahi rabbil alamina yallah yomo moƴƴere sa yi meɗen gara e ɗiɗo batuji ha min dokke hen microji o men kaal hen ko Allah e makko ewa ñaagui momi yaafuya ewa kadi mawniraɓe kadi kawri yomi haalen konngol no fotiri foof ewa mi jaɓa kam haalde konngol kono mi holliti yimɓe kam wonde min kamɓe fof kaltoɓe jooɗi mi haala ɗo konngol kono mataw mi haala tan saabu yettude Allah e yettude kadi fuutankoɓe arɓe ɗo e nde ɗo jonde barkinde e oɗo galle barkinɗo gari ɗo tawde ɗo miñiraguel amen hono madani Abdallah Aziz mo Saydou Nourou Cheikh Oumar ewa arde hande walludemo duwanade tani ko Cheikh Oumar Al Fouti e duwanade tani ko ceerno Saydou Nourou Cheikh Oumar e duwanade tani ko ceerno Ahmadou Muntaka Cheikh Oumar ewa e duwanade kadi jinnaɗo makko hono Abdoul Aziz mo ceerno Saydou Nourou Cheikh Oumar e tani ko kadi mama Astou Touré mo ganduɗa ko tanaɓe minen foof gonɗa ko minen foof kanko omo walli min omo neehi min ko neɗɗo mo gandu ko debbo mo ganduɗa ko julɗo wonno ko moƴƴo ha hande jogui to jooɗi mi jogui lettuji makko ɗo windanno ceerno Saydou Makki saaha fof mi jiima hen mi jangga hen ko heewi e woni Côte d'Ivoire fodde lettuji makko tati miɗo jogui ɗum e lettere babam goto mo jaabimo saaha fof miɗo heewi jimde ɗin lettuji barkinde machallahu mawla e bandiraɓe Foutankoɓe on jarama o gari hande teddinde Cheikh Oumar Al Foutiou ewa ceerno mbaɗani noon ko miñiraɗo kono machallahu wala ko moƴƴo kadi ko cuuriɗo o kewɗo needi o hewani dille ko ni Allah waɗimo ewa hewni gandamo saabu deƴere makko e saabu kadi wonde less martaba makko e saabu kadi suuɗade makko ewa mataw hande Allah hokkimo o dumunna foof kala hitande o heewi binde jippinɗo Qur'an
bandiraɓe makko amnuɓe gara kawre makko ɗo ndende e makko ɗo dewde makko Allah o duwno jinnaɓe makko o duwno taniraɓe makko ɗum kadi artiri ɗo hannde enen kam konngol ngol garti tan koye jinnamin wonɓe ɗo ɓe e seere ɓe wonɓe ɗo ɓe e ñaaga daade Allah moƴƴere e hono ceerno Abdoullahi Lamine Nour Cheikh Oumar o ganduɗa hannde kanko ko jinnaɗo amin e jolɗi ɗo ɓe fof hannde kanko woni jinnaɗo amen eywa ceerno Seydou Mountaga woni ɗo mawɗo amin e fof kono ceerno Abdoullahi Lamine Nour woni jinnaɗo amen kanko tan jeewa baba makko e ceerno Seydou Nour jiido yumma e baba hannde kala e ɓesgu Nour Cheikh Oumar kanko min keddoraɗo hannde kanko min dardata ceerno Seydou Nour Cheikh Oumar kanko lomtini min ceerno Seydou Nour Cheikh Oumar kanko min jiirata ceerno Seydou Nour Cheikh Oumar eywa alhamdulillah rabbil alamin e nder jonde barkinde kadi emin ciftoɗa kadi jinnaɓe makko heddiɓe hono ceerno Makki Habibou Nour Cheikh Oumar ndeɗo jonde so jooɗima e poti siftore e ndeɗo jonde kala to jooɗa haala diine haala jande ne haala e golle Cheikh Oumar ne haale enen poti siftore en jinnaɗe men hoto Makki Habibou Nour Cheikh Oumar eɗen nganndi no wano ko ɓiɗɗo ceerno Seydou Nour wonno o gollani ceerno Seydou Nour o tarbini muɗum kadi alhamdulillah rabbil alamin o heeɓi barke muɗum enen poti kadi siftoɗo hannde kadi on jinnaɗe makko noon ceerno Saïdi Makki Nour Cheikh Oumar on ɗi jondeji barkinɗi so waɗama en poti siftore hen enen fof duwnuɗeɓe kamɓene koɓe jinnaɓe madane Abdoul Aziz Cheikh Oumar enen ciftoɗo hannde kankone enen ciftoɗo kadi ceerno Ba Nour Lamine Nour Cheikh Oumar ɓen fof ko ɓiɓɓe Nour Cheikh Oumar ɓiɓɓe ceerno Saïdi Nour Cheikh Oumar ɓen fof sen jooɗima hannde e foti ciftorɗeɓe kamɓe fof duwnoɗenɓe e ɗiɗo jondeji barkinɗi alhamdulillah rabbil alamina enen ciftoɗo kadi no jinnama ko tan Abdoul Aziz mo ceerno Seydou Nour Cheikh Oumar ceerno madani min ñagonoma Allah moƴƴere emin ñagonoma Allah judde balle emin ñagonoma Allah kala ko hakkude ceerno Seydou Nour e barke Allah hurɗum dow maɗa so barke annabijo sallallahu sallam ganduɗa kala ɓi Cheikh Oumar en teddima kala ɓi Cheikh Oumar en yimma ene darduma ka ceerno muɗum ɗum nene ceerno madani Mountaga Ahmad rawatno haala o wi an ka ceerno amen ka ceerno mum tanum Cheikh Oumar fof kala ɗum Allah waɗi emin jaɓanma emin irrima emin jiɗma emin teddinma eyi kadi Fouta ko fof ne jiɗma ene teddinma kala to joɗɗa yi fof no gowɗo yiidema eno gowɗo arde ma kadi alhamdulillah rabbil alamin min ñaagoto Allah yo Allah mofte to bonno heɓata sabu barke annabijo sallallahu sallam min ñaago Allah towɗo sabu barke annabijo sallllahu alih wa sallam yo halke famodirde kala julɗo kala barkeji ceerno Cheikh Oumar yo Allah artuɗum e junngo maɗa sabu barke annabijo sallallahu sallam kala barkeji ceerno Mountaga Ahmad yo Allah artuɗum e juuɗe ma kala barkeji bandiraɓe jinnaɓe ma heddiɓe fof yo Allah artuɗum e juuɗe ma ha aduna fof kadi heeƴen sabu barke annabijo sallllahu alih wa sallam ewa ceerno Seydou Nour Mountaga aɗa mbiɗa juurma no fewi imamul masjid jami Cheikh Oumar Foutiou emin ñagonoma Allah moƴƴere emin ñagonoma Allah kisal emin ñagonoma Allah judde balle sabu barke annabijo sallallahu sallam anne gurdama ne heewi nafoore ka ko heddi fof ka neɗɗo mo ganduɗa ka sariyanke ɓen ɗum jiɗi ɗum jiiɓi rammami ka neɗɗo sariyanke aɗa tongi e saria machallahu mawla ɗum mbiɗa irranoma ɗum annene ko noon Allah waɗima emin ñagonoma Allah moƴƴere emin ñagonoma kadi ɓesgu barkingu kadi sukaɓe ma ko suka kala ko jibinɗa way ko minen jibinɗanɗa ni sukaɓe ene teddini min ene jiɗi min ene kumtida neɗɗo fof kala bande noddowoma ene ƴewno goruɗa ko enɗam ma ɗum a foti weltade jomum ɗumnoɗo emi teddi e guitam machallah kala ko jibinɗa Allah woni seeɗa ene teddiri yeesam wonɓe fargo ɗallema taniraɓe Bassirou Cheikh Oumar taniraɓe Nourou Cheikh Oumar taniraɓe laamijoɓe Cheikh Oumar wonde ko o mon taaɗi amen e makko min ƴiɓi min jettiteɓe ko Gadio baba wiyete ko Mamadou Gadio jibi ɗum ko Habibou Gadio jibi ɗum ko Amadou Delo kanko wondi e laamiɗo julɓe gila laamiɗo julɓe ne segu 1891 o wondi e laamiɗo julɓe ha yetta fof Sokoto laamiɗo julɓe rutti e joomum omo wondi e muɗum min komi taani ko banggue goɗɗo on laamiɗo julɓe nder ɓiɓɓe mum no wiyde mbiyeteɗo Asmaw laamiɗo julɓe on jibini Habibou jibini Mamadou jibini min والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين مولانا وحبيب قلوبنا محمد صلى الله عليه وسلم إمام جامع الحاج عمر ceerno Seydou Mountaga Ahmad Mountaga calminima e lomtadema e jonde nde ɓuɗɗo zamanu meɗen ceerno Mouhamadoul Bachir e lomtadema kadi ne ceerno Madani khadimu hadratul Oumariya wonno Allah no walli ɓesgu Cheikh Oumar so mawɗo jooɗima en heddiɓe fof wontara ko coppi less gartoɗa goto e amen fof nde ari nde mo tawi ɗo o ko tawɗunoɗum ko tottirɗo nde garɗa nde jeyɗa fof tottiraɗa fof wonno ko an jeeyi hayso waɗano ɗo Seydou Nourou ɗo ko Cheikh Oumar to ɓuri mawdude e Seydou Nourou
kamɓe fof ɗum ɓe mbakkino ɗon siru o fof ko toon ɗon o tan joni so ari ɗon tan ɗum jokkirma fof ala ko haali noon Allah hokkuma teddugal kadi wonde imam jaame potɗo e Dakar taw ko jaami Cheikh Oumar ɗum kadi o gueɗal ngal Allah beccanma kadi gueɗal gongal fawde ngal goɗa falillahi alhamdulillah ane ren jonde nde yuuɗi enen en ngala dental ɓurgal ngal ɗo en ngala mawɗo ɓurɗo on fof ko ɗum tata Cheikh Oumar wa haala juuta tan ha beyti juuta kono so Seydou Nour ittama e ɓesgu Cheikh Oumar tan ay huuɗe donata ɗum ko oɗon jeeyi haalde ɗum min natta e détail Seydou Nour ala min ko témoignage tan hakkude Cheikh Oumar mumtiɗaɗa haalde ceerno Seydou Nour ɗum nene so tawi mi tawama ɗo lelnanno filial makko omo jooɗo tawɗomo ɗo fof sikka kanko woni Seydou Nour wiya ala Seydou Nour nan nden ko témoignage tan hakkude makko e ceerno Seydou Nour so wona ɗum mi natta e domaine so ceerno Bachirou no ɗo minen min ngala sona haalde ceerno Bachirou hay goto meeɗa nande mbeɗa haala Cheikh Oumar Mountaga Daha min ko ceerno Bachirou tan wonno ko omo Cheikh Oumar am neɗɗo noon so tawi wonko jiyata no feeñi woto haal ko wirni ko min ceerno Bachirou wini kam so woni bamguel ɗo makko ɗo tan timmi somi jooɗima noon e damal galle ceerno Seydou Nour mbeɗo woni ɗi Cheikh Oumar Mountaga Daha somi haalani ɗon témoignage makko hakkude makko e Seydou Nour ɗum tan haalnimi somi haalani tan mi wona fasiki walla mi wona naafi Cheikh Oumar Mountaga Daha woppi galle bammu Mountaga Daha fof nomi andi no anda Mountaga Daha hay ceerno Seydou Nour haalatano e yesso ceerno Mountaga Daha sona ceerno Mountaga Daha yamiri nde ceerno Mountaga Daha rotti e jomum o wi fof mi accidi ɓesgu Mountaga Daha heddi an fa tan cohlu ɗum joɗɗinnomo ɗo ɗo so toɓo ari ko ɗo o wonata e landar weer makko e guri omo toɓe omo ummo o wona ɗo taw hay goto anda o ari ha ceerno Seydou Nour wiya hamme noddo Cheikh Oumar o wiya Cheikh Oumar nan Louga wiya Goré omone oto e taw hay goto anda no ari ɗum noon so tawi hande oɗo ñalawma ari min daro e Cheikh Abdoul Aziz ɓi ceerno Abdoul Aziz jinnaɗo amen Cheikh Oumar Mountaga Daha o meeɗi wiide ceerno Seydou Nour hoto funtu min so ɓe ari liwa ɗum minen aɗa huufa min noon so tawi ko funti ndewrat me ma mi rutto mi yaha mi wota galle baba Abdoul Aziz umino kawle tan liwa ɗum hoota o wi so tawi o wonani ɗo min mi rutto ɗum ene jeeya ko addi am itti Abdoul Aziz Kaolack arde min natata e détail ji ɗum no heewi ɗum ene jeeya sababuji ko addi min ɗo hakkude makko noon e ceerno Seydou Nour o wino so tawi ceerno Seydou Nour yamili kam hoto mi juula min Cheikh Oumar Mountaga Daha mi juulata holko ɓuri forde e juul on natti hankkadi ne tongade ƴewde sariya hakkude mum e ceerno mum o ƴewata tan ko almudagal hankkadi ko heɓani ɗo ceerno Seydou Nour ɗo hayto aljanno wi o yaafi donc ɗum tan ettintami konngol mi fotani ɗo haalde kono ceerno Seydou Nour so naate ɓuure muɗum ɗum ceerno Seydou Nour no wawi haalande min noon Allah hokki kam koye nduɗo suuru innaɓe ndeɗo falantere no wonɗo kanappe ko ɗon mbalannomi o to banggue no waɗi kanappe goɗɗo madani miñam ko ɗon walanno Allah hokki kam sens kala ko mbimi e ceerno Seydou Nour kam ko haalni 1977 gartumi ɗo ɓawa wi mi addani lettere ceerno Amadou Mami Fiye mi hippe ɗo e boulevard de la République mi Fiye kanko ko noon andiri hamme jaytini ɗum ari ceerno mbi ande Cheikh Oumar ko jogorɗo habde Nour o wi holko woni o wi o addani lettere ceerno o wi gore addani lettere wona o waynima o wi kono o addani lettere o wi waynino kay no ɓeɓe andude o wi noddane kam o noddi mo wi Cheikh Oumar itte Nour e jungo annati jibindemo hande ko min jibinimo cinéma no wonno ɗo no wiya cinéma El Mali no yaltina en no altine fof ɓe yiɗi cinéma mbeɗa heeñi hade 9h15 mi yaha cinéma to o jaggima omo yewtanami gurdam makko no naatiri jangde ha o yetti Alhaji Malick ha sa fof montour uji panɗiɗo gonno ɗo ni sona ha woni 22h ceerno no haalnami gurdam muɗum o wi an ɓeɗo mbiyete ko Seydou
gollen puyɗe an ko min inirma baba neɗɗo yiɗa ɓurɗo bamum yiɗi yo bamum ɓur fof donc mbiɗa jogii ko heewi ko kalmi heen kono noon mi acciri imam en ceerno Seydou Nour ko témoignage tan so tawi ɓi Cheikh Oumar Mountaga ɗa ha jooɗima ɗo o wiyatno ko ɗo min mbiɗa yahata Seydou Nour mbeɗa tenka toon bandiraɓe makko rewɓe fof e miñi ko en ɓe mbi Seydou Nour Mountaga Cheikh Oumar wonti Samba Allah woppi galle bamum nan winna eno rewe Seydou Nour ala ko ɓe mbiyanimo o wi aha min mi yahan toon mbeɗa tenka ko dañmi toon fof mi rufo e galle bamam ko heddi ko noon ko ceerno Bachir Mountaga ɗa ha Cheikh Oumar ko on wallatnomo e dongal he on wonannomo toon on renannomo toon on moƴƴinannomo toon ha o wawi wonde ɗo omo tenka ko tenkata ko on no remanomo toon no wayno nde Cheikh Oumar yaade Aliou Mignum Aliou no renanamo galle kanko omo tarbini Seydou Mouhamadoul Wali kanko e ceerno Bachiru noon ko ni ɓe mbaɗuno ceerno wonanimo to kanko o wonaniɓe ga fa lillahi alhamdu so tawi noon hannde jonde nde jooɗima ko témoignage tan mbaɗatmi hakkude ceerno Cheikh Oumar kala garannoɗo ceerno Seydou Nour ma tawmo ɗo omo wertu piliane makko o woni Khadim ko wiyanno kanko hoore ceerno Seydou ceerno Amadou Oumar balle mo yetto maccuɗo ceerno Seydou Nour wondemo maccuɗo ceerno Seydou Nour tan jooɗima hunde fof kala biɗo ne andi ceerno Seydou Nour haalat ko wela haalat tan koko wela kanko e hoore makko kanko e hoore makko so tikkino omo jooɗo o fooɗa waare makko fooɗa waare makko wi hay goto wi hay goto anda Seydou so wona Allah Allah hay goto andama kono ko taniraɓe Cheikh o wi kono ko taniraɓe Cheikh Oumar radiallahu anhu mbaɗi ɗo ko ɗum ko sunna mo Cheikh Oumar waɗno Cheikh Oumar radiallahu anhu o waɗi mawɗo ko mawɗo suka ko suka man lam yuwaqqiril kabir walam yarhami sagir falaysa minna ko ɗum nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam wi kala mo teddinani mawɗo yurmaki suka mawɗo kadi mo yurmaki suka on jeyaka e leñolam ɗum noon Cheikh Oumar ɗum noon ko noon Cheikh Oumar radiallahu anhu waɗiri enen fof eɗen gandi makki Cheikh Oumar e Mountaga e Amadou Cheikh Oumar Ahmadou Cheikh Oumar hay goto e mabɓe heccani kamɓe jibidina e ñalawma goto hay goto heccani goɗɗo o kono ɓaadi ko oya adi waɗede déclaré hon Ahmad o ɗum waɗi o totta manggu kono nde ɓe ngari jaggude wirdu Cheikh Oumar rokki Amadou wirdu waɗimo muqaddam o wi makki yaato Ahmad o waɗma muqaddam Allah ɗum noon ko manggu ɗum noon ko janguinta ko manggu neɗɗo yo teddin mawɗo suka yo yurme ko ɗum tan woni ko yahata wonko jiɗmi haalde seeɗa wonko yinno haalde seeɗa ceerno Chérif jafoɗama wonko jiɗmi haalde wonko yiɗi haalde seeɗa tan e ceerno Saïdou Nour radiallahu anhu mi haali ɗum ñanden to Amérique oɗo juma Cheikh Oumar mahateɗo ko ceerno Saïdou Nour radiallahu anhu darti ɗum ceerno Saydou yimɓe fof ne gandi ko tiɗɗo wi ceerno Saydou yimɓe fof ne gandi ko tiɗɗo o meeɗa yande o ari ha maison des jeunes o taati o yani o wi ɗo ko holton ɓe mbimo ɗo ko maison des jeunes o wi ɓe mbimo ɗo ko maison des jeunes ɓe ɗo ko maison des o wi ala ɗo ko maison des grands ko galle mawɓe ɗum ko kashfu makko o wi ɗum ko kashfu makko yehi ha dumunna o noddi ceerno Mountaga radiallahu anhu o wi ceerno mayde de ari o wi mayde de ari mbeɗe yiɗi somi yalti aduna yomi waɗe e nokku juma waɗe ɗon ne yewtamo ceerno Mountaga radiyallahu ta'ala anhu o ƴeewi biyeteɗo Macky Sall biyeteɗo Chérif Macky Sall ko esiko e Siré Sall onne kadi koye domaine liggotono o wi ceernajo o dewi yomi ƴewanmo nokku jaajɗo beele so maayi so yalti aduna omo waɗe toon omo waɗe toon o yewte ɗon
ɓe ngadi yaade ko Cap Manuel ɗo o wi ɓe ngadi yaade ko ɗo e Cap Manuel ɗo tribunal o woni ɗo tribunal o woni ɗo ɓe kolli ɗum ceerno ɓe kolli ɗum ceerno Muntaka ceerno Muntaka wi ɗo no lobbini ceerno Muntaka wi ɗo ne lobbini ɓe ƴettimo ɓe ƴettimo ɓe jeehi ɓe jeehi to tribunal woni to ɓe mbaɗata juweji maɓɓe sukaɓe ɓe o wi hedde magique landuɗo woni ɗo ɗo sukaɓe pijata ɗo ɗon hedde cour de cassation ceerno Muntaka ƴeewi ceerno Muntaka ƴeewi ɗo de no lobbini o wi ɗo de ne lobbini ɓe cooyi eɓe koota o wi wayno koɓe cooyi aɓe koota ɓe ngari haɓe naati e Malick haɓe naati e Malick Sy o Macky Sall heɓɓiti Chérif Macky Sall heɓɓiti wi ceerno Muntaka wi ceerno Muntaka oɗo nokku oɗo nokku Senghor wonko yinno wadde Senghor wonko yinno wadde hen kono hayti ñaagomo ɗo ceerno wi ɗo de somin keeɓi ceerno wi ɗo de somin keeɓi ɗo ɓuuri moƴƴude fofof o ari o haalani ɗum ceerno ceerno Seydou wimo ceerno Saïdou radiallahu an wimo mate ko nokku ɗo wiyete maison des jeunes mate ko nokku ɗo wiyete maison des jeunes ɗo o wimo ahan kay ko ɗon o wi ko ɗon ko maison des o wi ɗon ko maison des grands ɗum noon addumi winda lettere o wi ɗum noon addumi winda lettere o o windi lettere o e en-tête makko o signini nden Oumar Wele woni nden Oumar Wele ne woni secrétaire général à la présidence o nawi lettre o toon o totti ɗum Senghor bayal poɗɗo ni noon laamu Suusa rokkirde ɗum omo waɗa hande janggo kono so Allah hoddiri hunde hay goto wawa hen 10 heures ɓe kalani aljuma 10 heures ɓe kalani Senghor ceerno Seydou yalti aduna wonde ceerno Saïdou yalti aduna eɓe joguino conseil interministériel o kuppi ɗum o ƴetti koyɗe makko o yaari koyɗe makko o ari ha ɗo ummade paale ha ɗo o tiimi ɗo e ceerno o woyi ko woyata ko o signini ɗon o signini décret o o totti ceerno Muntaka ñande hen yimɓeɓe gandi to ceerno Seydou ubbete to ceerno Seydou Nourou moftate ɗum noon ko hunde hawnide ceerno Seydou so tawi eɗen kaala ceerno Saïdou so tawi eɗen kaala gueɗe makko en mbawa haaldude ɗum o jiyaɗo Allah kawniɗo kono ko ɓuuri mawnude ko waɗi ko yoltude taniraɓe Cheikh Oumar foof ko ɗum ɓuuri mawnude e gollal ngal nden taniraɓe amen ɓe nden o wi taniraɓe amen ɓe arannoɓe ɗo ɓe walla adiɓe arde ɗo so ngari ɓe mbiyata mon onon kon taniraɓe Cheikh Oumar fuutankoɓe mbiyatnoɓe onon kon taniraɓe Cheikh Oumar son janggani kon wuuroɓe ɓe ndewa hen tan eɓe jagga hade yiide ko ceerno Seydou nodditalɓe ɓe o wiɓe so on jangi gonon son janggani on gonata o adori ko ceerno Madani Ségou o yeehi Ségou o ari toon salminde mawni ko ono Muntaka laamiɗo julɓe o yi sukaɓeɓe no yirlorto toon ɓesɗo kono noon o yi ɓe janggani o wi Dede Muntaka a rokkata kam goto e sukaɓe ɓe minawa janggoye o wima Seydou sa yiiɗi ɓiɗɗo jibin joom suudu makko ne tawa fadi ha ceerno yalti o wi ceerno Muntaka haalama kana metti oɗo ko ñaagui ko ko nafoore mabɓe tan o wi a haali gonga o nodditi ceerno Saïdou Nourou mo ƴeewɓe jiɗɗa hen foof nawa o wi ala ko goto tan ko afo o tan jinmi so tawi mi heeɓimo miñiraɓe makko fof ma janggo ma ndewi makko o ƴetti o nawimo Diatar ceerno Muntaka o wi ɓiɓɓe Cheikh Oumar fof ha ɗo yarata hande ala ɓurɗo hen wonde gando ceerno Madani Ségou caggal ɗum ceerno Muntaka o ƴetti ceerno Muntaka o nawi ɗum Diatar o tawi ceerno Madani Ségou o woni toon ko o Allah waɗimo toon ko ha ceerno makko yalti aduna
kanko ceerno muntaka o wi o jokki o jokki darsuji e ceerno madani ceerno madani segu ceerno haadi to ñooro nde bam makko sanki aqibu cheikh oumar aqibu muntaga mawni miñum bam makko ari ƴettiɓe nawi ɓe ñooro nde on faati ceerno seydou yehi duwaw ceerno saydou nour yehi duwaw tawimo toon kanko e ceerno oumar ceerno haadi ñaaguima o wi oumar ne famɗi woppumo o hoota min ko ñawɗa e am min noon ko ñawɗa e am fof o wi an a hootata fa hoore ñiiwa ni woni yo yaari ko ni woni ceerno haadi yehi hoore ñiiwa ceerno bachir o khalifa men halifa alkhalifatu kanko nawimo hoore ñiiwa kanko ceerno saydou nour nawimo hoore ñiiwa ko ɓeeɗo goni bousuruji ɗeɗo goni aawdi ɓesgu cheikh oumar ɓeeɗo fof jaltini gonni ɗum noon so tawi en goni hunde hande Allah e ceerno caggal Allah ko ceerno saydou nour radiallahu anhu ɗum noon ko on alarba tan addi ɗo arɓe ɗo ɓe pop minen min kaali ko banggal ɗo jangguini jinnaɓe amen ne jangguini min nafi heddiɓe ɓe noon ko heewi hen to batin o waɗɗi e jinnaɓe gollodiri e jinnaɓe mumen ɗum woni ko yahata ɗo ko pop noon so en gari ɗo ko arde dawde alarba min noon mi arani o wi kanko noon o arani dawde alarba ala garmi ko wondude e madani o ari ko wondude e ceerno madani miɗo jogui baɗiraɓe o wi omo jogui waɗiraɓe hewɓe kono ko baddumi e madani kono ko waddi e madani Abdoul Aziz ko yani jinnaɗo makko debbo noddimo addimo ha e galle makko o wi ceerno saïd ko an tan koolimi jinmi kala ko madani waɗa kala ko ceerno madani ne waɗa sono feewi ballamo hen so fewani on caamo kaɗamo ñande fof miɗa haalde ɗum woni ñande fof omo haalda e ceerno madani kala nde jiimi o waɗi ko ganduɗa yoɗani kala nde o yii ko sikki yoɗani mbimi ko jinnaɗo ma gonɗo barsakh ko jinnaɗo ma gonɗo barsakh o ko ɗum waɗimi haalde kono aɗa jogui miñiraɓe ɓen fof mi haalata o haalata haala mabɓe kono ko an ko kalfinaɗo sa salima sa jaɓi mi waɗat ɗum o waɗat ɗum hami hawra e ha o hawroy e makko te kadi aɗa newi alhamdulillahi on hawri aɗa newi a wona cattuɗo aɗa suuɗi e nder martaba ma ɗum woni ko wallatma ceerno muntaka meeɗi noddudemo kanko ceerno saïd o wi kam ɓinguelam o wimo ɓinguelam suuɗoto o wi aɗa andi soyre mbiɗa aha kay o wi aha kay o wi so yalti law tan ko faɗo warata ɗum kono so tawi suuɗima ha yettima ɗo foti yettade wontat ko gadata ko sono ware ko wuuro fof rendata waramo kono wona neɗɗo goto ɗum noon suuɗo madani wi ceerno madani yonti ko mbaɗɗa ko ko yamirore a ƴetti yamirore e kawiraɓe ma e babiraɓe ma e mawniraɓe ma ɗum ɗo ko moƴƴere kala baɗowo moƴƴere alhamdulillahi ne foti wallitede hawri ceerno men ceerno sharif ari hawri hen andu duwaw ma o alhamdulillahi duwaw ma koko jaaba ɓeydu tarbinade min almahdi ila o wi min almahdi ila llahdi tarbiya gasata kala no jiiɗa hayrawandu ceerno ma saɗa wawi teddinde ɗum teddin oto wi joni kay mi mawni mi tampi ɓiɓɓe seerem ɓe gasata gasi ala ɗum gasata ha joni ruhuji mabɓe ne heddi e men ɗum noon kontin o yi no mbaɗirta sa yi ɓeɗo fof gari ɗo wona katanum ceerno wona tabu tan katanum ceerno saïd aɗa hutodira e mabɓe kono aɗa hutodira e yimɓeɓe no poɗɗa hutodirde e mabɓe yimɓeɓe ko hutodiral tan ɗum woni ko cheikh Oumar o heɓiri yimɓeɓe fof ko funtitande sa holliɓe min ko min ɓe mbima a wonani haydara la tatakabbar la
تتجبر إنك عبد لست بشيء ويم لا تتكبر لا تتجبر إنك عبد لست بشيء أوناني هاي دارا أوناني هاي هول جيكما ونته جيكما نون ونته هول كنيم بامتاتما سايين لا صلى الله عليه وسلم وين يوم القيامة هول برو من لاد يعني ɓurɗo mawnude asko o wiyani ɓurɗo hewde gandal o wiyani ɓurɗo hewde julde ahsanuhum khuluqan ɓurɗo moƴƴude e maɓɓe jikku kala ɓurɗo moƴƴude jikku ɓurata ɓattade nela sallah sallam alhamdulillah aɗa jogui jikku o wi alhamdulillahi aɗa jogui jikku moƴƴa aɗa neha needi moƴƴiri aɗa haaɗi e less martaba ma رحم الله من عرف قدره ووقف دونه يرمند الله وني غاندو فدمم داري تياغال فدمم sabu sa adima wi ada hebo e foddema wiide ada hebo e foddema kaɗeɗa ɗum o man istajala shay qabla awanihi uqiba bi hirmanihi kala biiɗo ne heñono kala jaccaniɗo hunde tawa yontani haɗe hebde nden hunde ɗum noon sa darima caggal martaba yimɓeɓe tottatma martaba sallallahu alayhi wa sallam so arino e dental o tawi yimɓe fof ne jooɗi to jonde nde haaɗi ɗo ɗon o jooɗoto sa yeccitima ayi rasul sallallahu alayhi wa sallam aɗa wiya rasul sallallahu alayhi wa sallam jooɗo caggal ma an joɗɗa yeeso ala miyatama ko ɓennu o ɓenna ha o yetto maqama makko kono sa ari tan a tawi dental ne jooɗi tan mbiya Idriss ummo mbiyama holi an mbiyama an wimo holi an min komi ɓi ceerno o wi min komi ɓi ceerno Muntaga mi anda ceerno Muntaga saka sa wimo mi anda ceerno Muntaga saka an attakabburu ala almutakabbir ibada e dow mawnikiniɗo ko dewal Allah ɗum tan woni ɗon ɗum noon yo Allah rokku en yo Allah rokku en wadde tawadu yankinade sen yankinima Allah ɓamta en sen ɓamtima Allah fukko yo Allah dandu en fukkade yafoɗon e haala ka o wi ceerno jaafoɗa yo Allah waɗi hen jaam yo Allah renana en fewna ɓesguji men ha tawe ɗen ko welata en e mabɓe ko Allah wawi ɗum ko qur'ana wawi ɗum gandiyoɗen hen haajuji kala garɗo ɗo yo Allah humto haaju kala joginoɗo sagga cattuɗo sattede sattude yo Allah ɓiltanmo yo Allah ittanmo en ɓooy wadde ɗum en ɓooy duwanade moƴƴude duwanade jinnaɗo mum ko dewal Allah sabu sa duwima an malayka goɗɗo na dari na wima walaka mislu dhalik ko hoorema duwaniɗa annene ko duwaniɗa jinnaɗo ma ko Allah ma waɗanima ɓiɗɗo duwontoɗo darono duwonoma ko duwontoɗa jinnaɗo yo Allah waɗanen moƴƴere yo Allah waɗanen moƴƴere enen fof mbiyen amina duwotoɗo o e wiyoɓe amina ɓe fof ko duwotoɓe sabu Musa e Haruna annabi Musa e Haruna alayhim assalam da'watukuma mi jaabimo duwaw mon mi jaabimo duwaw mon onon ɗiɗo ko Musa duwotono Haruna ne wi amin yo Allah waɗan en ɗum ɗon amin Allah jabono en jaɓana en amin jaafoɗon a'udhu billahi bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin amin arrahmanir rahim maliki yawmiddin إياك نعبد وإياك نستعين آمين إياك نعبد وإياك نستعين آمين الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم آمين غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد آمين ما أغلق والخاتم لما سبق آمين والهدي إلى صراطك المستقيم وعلى آله آمين حق قدره ومقداره العظيم آمين هدية منا بفضل الله إليك يا رب آمين جزا الله عنا رسول الله صلى الله عليه وسلم خيرا بآمين والندو جبدوا بآمين سيدنا وسيلتنا إلى ربنا شيخنا أحمد التجاني جزا الله عنا جميع الأشياخ والوالدين خيرا اللهم أرض عنا وأنهم ردا لا سخط بعده أبدا اللهم أرض عنا وأنهم ردا لا سخط بعده أبدا الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد
ولد ولم يكن له كفوا أحد. آمين. أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من آمين. شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاسات في العقد آمين. ومن شر حاسد إذا حسد. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب آمين. الناس ملك الناس إله الناس آمين. من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. آمين. صدق الله مولانا العظيم وبلغ رسوله المصطفى الكريم. آمين. ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا ومولانا من الشاهدين. آمين. اللهم ربنا تقبل منا ختم القرآن. آمين. ربنا تقبل منا ختم القرآن. آمين. تجاوز عنا ما كان في تلاوة من السهو والنسيان آمين. أو تعريف كلمة عن موضع أو تغيير آمين. حرف أو تقديم أو تأخير أو زيادة أو نقصان آمين. أو تاويل على غير ما أنزلته أو ريب أو آمين. شك أو تعجيل عند التلاوة أو كسل أو سرعة أو زيغ اللسان آمين. وقوف بغير وقف أو إدغام بغير مدغم أو إظهار بغير بيان آمين. أو مد أو تشديد أو همزة أو جزم أو إيراب بغير مكان. آمين. فاكتبه منا على التمام والكمال والمحذب من كل الإلهام. واغفر لنا يا ربنا يا سيدنا لا تواخذنا يا مولانا. وارزقنا فضل من قرأه معديا حقه مع الآداب والقلب واللسان. هب لنا به الخير والسعادة والبشارة والأمان. هب لنا به الخير والسعادة والبشارة والأمان. ولا تختم لنا بالشر والسقاوة والدلالة والطغيان. ونبهنا قبل المنايا عن نوم الغفلة والكسل. أمنا وأمن موتانا من عذاب القبر ومن سؤال منكر ونكر والدجال. وجوهنا وجوه يوم الباس واتق رقابنا ورقابنا. ويمن كتابنا وكتاب يسر حسابنا ويثقل ميزاننا وميزان بالحسنات. وثبت الأقدام على الصراط واسكننا وإياهم في الجنان. وارزقنا وإياهم جوار سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام. وأكرمنا وإياهم بلقائك يا ديان. استجب دعاءنا بحق التوراة والإنجيل والزبور والفرقان. وأعطنا جميع ما سألناك به في السر والإعلان. أعطنا جميع ما سألناك به في السر والإعلان. وزدنا من فضلك الواسع بجودك وكرمك يا رحيم يا رحمن. اللهم صل على سيدنا محمد صاحب الشريعة والقرآن برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم. وبارك لنا بالآيات والذكر الحكيم. وتقبل منا إنك أنت السميع العليم. وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم زينا بزينة القرآن وأكرمنا بكرامة القرآن وألبسنا بخلعة القرآن وعافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة بحرمة القرآن. وادخلنا الجنة مع القرآن. وارحم جميع أمة سيدنا محمد بحق القرآن. اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا وفي القبر مونسا وفي القيامة شفيعا وعلى الصراط نورا وإلى الجنة رفيقا. بيننا وبين النار سترا وحجابا إلى الخيرات كلها دليلا وإماما بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم. اللهم اهدنا بهداية القرآن وعافنا بعناية القرآن. ونجنا من النيران بكرامة القرآن. وادخلنا الجنة بشفاعة القرآن. وارفع درجاتنا بفضيلة القرآن. غفر عنا سيئاتنا بتلاوة القرآن بهذا الفضل والإحسان. اللهم ارزقنا بكل حرف من القرآن حلاوة وبكل كلمة كرامة وبكل آية سعادة وبكل سورة سلامة وبكل جزء جزاء وبكل حزب حسنة وبكل نصف نعمة وبكل ربع رفاه وبكل سمو سناء. اللهم ارزقنا بالعلف ألفة وبالباء بركة وبالتاء توبة وبالساء ثوابا وبالجيم جمالا وبالحاء حكمة وبالخاء خلانا وبالدال دنوا وبالذال ذكاء وبالراء رحمة وبالذاء زلفى وبالسين سناء وبالعين شفاء وبالصاد صدقا وبالدال ضياء وبالطاء طهارة وبالذاء ظفرا وبالعين علما وبالغين غناء وبالفاء فلاها وبالقاف قرآن وباللام لطفا وبالميم موئذة وبالنون نورا وبالواء يسرا وبالهاء هداية وباللام الأزلقاء وبالياء يسرا. صلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم ثواب ما قرأناه ونور ما تلوناه هدية واصلة إلى روح سيد الوجود صلى الله عليه وسلم. سيدنا محمد. آمين. آبائي وأمهاتي وأزواجي وذرياتي. آمين.
وإلى أرواح جميع الأنبياء والأولياء المرسلين آمين. وإلى أرواح شيخنا وسيدنا وسيلتنا إلى ربنا شيخنا آمين. وإلى أرواح آبائنا وأمهات وأزواج وذريات آمين. وإلى أرواح شيخنا وسيدنا وسيلتنا إلى ربنا شيخنا مفودي آمين. وآبائي وأمهات وأزواج وذريات آمين. شيخنا وسيدنا وسيلتنا إلى ربنا آمين. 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 شيخنا وسيدنا وسيلتنا إلى ربنا منتهى آمين. آبائي وأمهات وأزواج وذريات آمين. أخينا والدنا عبد العزيز آمين. سيد النور آمين. الله روحا وريحانا وجناتنا آمين. والحق بالصالحين من جوار سيد الوجه آمين. وإلى روح أختنا غوغوتال آمين. وجعلها روحا وريحانا آمين. والحق بالصالحات من جوار سيد آمين. رحمة الله عليها ولومات المسلمين آمين. وإلى روح أمنا مام أسلك تولي آمين. وجعلها روحا وريحانا وجناتنا آمين. والحق بالصالحات من جوار سيد آمين. الله عليهم وعلومات المسلمين آمين. وآبائنا وأمهاتنا آمين. وإخواننا وأصدقائنا آمين. وأصدقائنا وإلى آمين. جميع المؤمنين والمؤمنات آمين. والمسلمين والمسلمات الأحياء والأموات أجمعين عامة آمين. جميع أصحاب الخيرات من المؤمنين والمؤمنات آمين. وانصر من نصر الدين آمين. اللهم انصرنا وانصر من نصر الدين آمين. واخذل من خذل المسلمين آمين. آمين يا رب العالمين يا آمين. الله على سيدنا آمين. محمد الفاتح آمين. والخاتم لما سبق آمين. ناصر الحق بالحق آمين. إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر يوم الدين آمين. صلاة تنجينا بها من جميع آمين يا إلهي. وتقضي لنا بها جميع الحاجات آمين. وتقضي لنا بها جميع الحاجات آمين. طهرنا بها من جميع السيئات آمين. وارفعنا بأنك على الدرجات آمين. وبلغنا بأقصى الغايات آمين. من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات آمين. من جميع الخيرات في الحياة وبعد آمين. الممات برحمتك يا أرحم آمين الراحمين يا إلهي. سبحان ربك رب العزة آمين. آمين. وسلام على المرسلين آمين. الحمد لله آمين. الفاتحة يا الله جبل لا إله min ne ko min jogino golle ɗe maître cérémonie officiel o e duwuji ɗi e ko waɗa ko foof ko enen jogino ɗum ha golle ɗe jottima ɗo en jetti Allah noon no feewi e inde ceerno madani abdoul asis seydou nour cheikh oumar ko adi fof omo yetta Allah omo yettano julɓe ɓe Allah hollude weltare makko e oɗo ñalawma no fodde no fuutankoɓe julɓe darari e almuɓe ɓe silkeji baɗaɗi ɗi ɗum woni ko jiiɗon mbeɗa jogui koɗo ko waɗa koɗo e ñalawma e hande fodde silkeji qur'ana alqouranul karim mbaɗi hen 127 silke ayatal kursuy ɓe mbaɗi hen 19 651 suratul ikhlas ɓe mbaɗi hen 1000 fois sayfiyu waɗama hen 7 fois basmala waɗama 12000 hasbunallahu wa ni'mal wakil waɗama 19000 haylala waɗama 124000 ɗum ɗo foof waɗa koye ñalawma ko adi ñalawma o duuɗe baɗaɗe décentralisé taw ɓe ganduɗa ɓe ko almuɓe sehilaɓe madani abdoul asis eɓe ganduɗa ɓe seremɓe ɓe ganduɗa mamiraɓe mabɓe walla ɓiɓɓe mabɓe walla jatiraɓe mabɓe liggodirino alaji seydou nour cheikh oumar ko nden yidde yahata ɗo haaɓe mbaɗi ɗum ɗo ala hen joɓaɗo ala hen bindaɗo lettre ala hen tottaɗo invitation nde wonno ko gueɗe Allah ko gueɗe seydou nour cheikh oumar ɓe mbaɗi silkeji ɗi ari arama ɗo e galle hande timminama ɗo le 25 janvier ko nden alaji seydou nour ruttino e joomi ko o ñalawma hikka woni 6e édition duuɓi jeegom ko emo mawnine kono noon ko hikka o ɓuuri mawninede nde wonno o heeɓi hen yamirore amirul muminine ceerno bachirou moutagaɗa cheikh oumar e yamirore ceerno makko ceerno chérif ahmadou oumar hoore ñiwa e yamirore kaw makko ceerno mouhamadoul madani khadimul hadratul oumaria e yamirore kaw makko seydou muntaka mo ganduɗa kay woni imam jami cheikh alhaji oumar fouti ɗeɗo jamiroje fof so ndendi o golli ɗum Allah ɗowani en golle ɗe noon mbaɗama gasi ceerno on noon nelimino mina Pape Cissé joguinoɗo comité organisation yomin jettan ɗum yimɓeɓe yomin jettan ɗum julɓeɓe yomin jettan ɗum galle cheikh oumar yomin jettan ɗum ahlu bayt rasoul en kamɓe fof omo yettaɓe oɓe jarnoɓe ala ko wawi yobdeɓe sona ɗacciddeɓe Allah Allah noon kala mo yooɓi mettinɗa ko golluɗa ko tawta ko moƴƴani ɗum noon omo ñaago Allah yo Allah yobtu on moƴƴere kala jaggunoɗo hen guila yummiraɓe makko nene Madina nene Fatima ndey Sala ndey Sofi kamɓe fof kaw makko en ceerno makki en kamɓe fof yetti ɗumen galle ceerno Mountaga Ahmad no didori yummakko ene kaw makko ene denɗiraɓe makko fof yetti ɗumen sehilaɓe makko hoore makko ɓe ganduɗa kanko faggani ɗum hoore makko nde wonnoɓe mbi yumma e baba mbawi ko jibinde kono paɗe kewɗe e damal suudu ko neɗɗo fagganta ɗum hoore mum ceerno madani abdoul asis noon
sa wi a andana mbaɗata yimɓe ko hono yimɓe mbaɗmani teddugal makko e fayida makko e moƴƴere makko e wonde e less martaba makko rokkimo ɗum ɗo waɗi réussite total par ce que tanum Cheikh Oumar tan ko gueɗal wonde kadi tanum Alaji Seydou Nourou ko gueɗal wonde kadi tanum ceerno Mountaga Ahmad gueɗal donc kanko mbiyen ko bete bete ko paaka ñaari bor ɗum noon eɗen jettanamo Allah ko Allah hokkimo ko eko tawi ko eko roni ko pop o waɗi ɗum ko sallinguru o jooɗi en o hollirani hoore makko o hollirani ko mama makko o woni ko almuɗo ɗo jiiɗamo ɗo ceerno makko ceerno Chérif Amadou Oumar hoore ñiiwa immi ko ha hoore ñiiwa ari nanɗo tabarakallahu ko tarbaniɗo jamma e ñalama guila ziyara lugo amo noon de ceernajo serane makko khidmatu cheikhi wal ashabi yaqudu biha fayigal atrab neɗɗo daɗirto guiƴum en ko ligganade seerumɓe ligganade moƴƴuɓe ligganade guiƴi en ceerno Madani Abdoul Aziz noon ko ɗum Allah hokkimo eɗen ñaganomo Allah yo Allah renmo yo Allah sellinmo yo Allah hokkumo wadde ɗum duuɓi pillini ko liggani ko mam makko ko dari ko barke mam makko Alaji Seydou Nourou barke mam makko ceerno Mountaga Ahmad yo Allah wattu ɗum barke waɗa ɗum kisal waɗa ɗum yurmede waɗa ɗum ndenka waɗa ɗum arsigue waɗa ɗum cellal yuppa e dow makko o ɓooya jooɗade nde ɗo jonde oɓo joyiɓe ɓooya tawdema ɗo ɗum noon en jetti foof en jarnima ɗumen ko ɗum ɗo wonno nelal Madani Abdoul Aziz Seydou Nourou Cheikh Oumar dete e haala he sona jettoro ceerno Madani e galle Cheikh Oumar foof no didori eɓe jetta 2STV Elage Ndiaye galle o no yettuma no duwonoma madame Ndiaye galle o yettima duwonimama yo Allah junnu yo Allah barkin mi jaahi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yo Allah rokku on barke Cheikh Oumar min jetti RTS naɓe min jetti ITV naɓe min jetti Halwar TV min jetti foof en média ji ɗemin mbawi haalde e ɗemin mbawa foof Zawiya TV foof min jeeɗi Pindi TV fo ceerno o yetti on galle Cheikh Oumar yetti on ko heddi ko noon oɗo ziyara ngol ɗo woni 6e édition makko rawda noon no waɗa kala hitande rawda nane 45e édition fof ko gotum noon fof ko gotum hikka noon rawda waɗani saabu ne place o na faaɗi wiya ziyara ala hatta noon wona rawda waɗani tan ɗo waɗi ɗo no waɗatno kala hitande hikka tan ɓuuri yajnede ɓuuri mawninede fof noon yon paam fof ko gotum ala ko seeri ɗo galle o ko ɗum goto Madani Abdoul Aziz mo ceerno Seydou Nourou ko baɗum ceerno Seydou Imam jinnaɗo makko debbo e ceerno Imam ceerno Seydou Nourou jiiɗi yumma e baba ceerno Idrissa haali ɗum ɗo jooɗi ndeke noon fof ko gotum yimɓeɓe paamira noon julɓeɓe paamira noon min kongolam ko yettude tan e konngol ceerno e konngol galle Cheikh Oumar fof yettude e média ji ɗi pop on darima darde nde feewi min jetti Allah min jetti on yo Allah rokku en tawtorede duuɓi kewɗi e kitale garoje rokka en kadi barke Cheikh Oumar yo Allah wat jaam e leydi he yo Allah rokki en barke khalifa Cheikh Oumar ceerno Bachir Mountaga ɗaha Cheikh Oumar o ari sibi ɓesgu makko ari galle Cheikh Oumar fof ali ceerno Nourou Cheikh Oumar porte parole galle Cheikh Oumar ko ɗo ñalli ceerno Seydou Bachir ko ɗo ñalli galle Cheikh Oumar fof ala heddiɓe hay Madani mo ceerno Bachir ko ɗo ñaldiri e meɗen ceerno Samassa yeehi ha Sakket taw ɓandu ndu salima noddi téléphone wonde ne yiɗino arde kono ɓandu ndu salima kono noon omo wondi e meɗen to ɓerde men to fof men min beltima yo Allah waɗen oɗo saaha mo wuri bi jaahi rasulillah sallallahu alaihi wasallam allahumma salli ala rasulillah